Allez, bonsoir tout le monde. Guido Jama, Fop Mihurikion, la Hurade. Merci vous d'entrer sur Jama TV, mi weltanikion, la landa de Stahid on Chang. Minga, alhamdulillah, lantu on ande min hilanga. Hilangi Chankadi, tout va bien en tout cas. Merci beaucoup, équipe Jama TV, on forme mi weltanikion. Jung angkung wala wala ngomi borno negoy ni halu kajara. Allez, merci beaucoup Guido Jama Teli Souleymana Artube pay ko sare be on fo mom weltani kon ya fo don bay indene voilà kam fe itu. Merci beaucoup kadi abonné be amen ko page amen donc ko YouTube woni ko Facebook minno gros bisous kala ko won tir don kadi Six Avenir Sop Mamoudou mi yejital ma tati Medina no do Risis angle 11 do hande ko gido mabbe mi yejiti do mi yejita tabe woyno go ko wadu ni tumi do ka ko bay hando hore jonno do problème ala gido ko bonni ko laba darana si ennemi be no darde mi anda ko no mi darorto mi haja kay dumi ni darta si nyawlon to dandi si bi lubaki be lubatalan gido. Alors, hande de mari invité jo mo buy souci mo buy kadi sousa ta ko rejo mi nomi hulatamo mi anda non ono dani kadi ko horejo buy donc pay ku sare pay ngala banga ngala nantungal inde dum no firtali ko kanko woli ko non andirdem mo ne gido ko non andirden ka. Allez papa, merci beaucoup. Mi weltani ko moƴƴano mi weltani ko surtout as parce que gila yidon affiche o be nende la eni as ko gonga pay ko sare are parce que c'est la première fois woni hidon yide pay ko sale Jama TV do har ko en direct émission wobbe be no wada ne didi be ni amodi est ce que pay ko sare tigi are pay ko sare ari wa dori non kati honto won don allez pay ko sare pay ngala banganga nantungal inde. Ayeji yore de na fusi me nga dori ko yoni hollu golande jama yo be sendu tutumbe ya joni ko ngaldini be salla jabi ka be partage be like ouais tapote écran no be yakadi piji kisi hande go na direct ko page makko hande na direct ko page makko de ala problème hande ko direct do sur Jama TV ko folie musicale ko asi kadi horejo nene kadi animatrice be ben jente mo nene animatrice be ben Dakar. Okay. Donc bappa mon kadi no do bappa kadi hediti den fay ko ngajabe gido akko nan clip makko parce que nini dey on clip no wadde buzz ni ko réseau njuri gido njuri. Allez, let's go acting avec pay ko sare pay ngal labanga ngal nantungal inde hande la bewi de dahi adana clipon bul ko sen makko YouTube pay kun sare nini Facebook ko fi makko nay wole de yidu don jabo don nini ko fi pay kun sare do welti do moni ko fi pay kun sare clip makko nana mantugol mo meko ko woni ko reso ko wole teng blogger be de bal far be ron clip de ko be wola mais ni joni be ko be wola pay kun oui honno way ça va alhamdulillah no welde ça va oui. En tout cas, merci beaucoup Jama TV weltani ke mako jaboda o invitation. Merci. Parce que dandi no satime awadi aholi mais vraiment quand même ko Jama woli ko en tout cas ka reconnaissant. Merci quand même. Merci beaucoup. Hiwri won me merci vous de be pay. Salbini o milande ke sidon e jam pay ko sare ngal pay ngal labangal nattungal inde are Guido Jama da way balance de mi holla be ko mi tigi won do. Ka Guido, non Guido c'est bon Guido. C'est bon. Ta blanche tao. Dan kon mi fala. Pay kun. Yo ten seda. Okay. Parce que la fala do dundo natu de seda bi anda den lawungol. Pay kun sare har ko pay kun sare ko blogger jo. Hande mi yimo o immike parce que me yal ko lansuda honno hande ka artiste ma woli fi mum awo lali fus me yali. Wetu tum Jama o maji. Hi clip ma ono circule ko réseau be ni ata est ce que ko pay ko sare oui kala ko yida ko aduna ma do wata ngaldine benni si curba fewnde ko jombede ko mawo jame donc ça nani pay ko sare ko piji bu woni collectif ensemble pay ko sare ko neddo jogitido piji tidudi donc di andanda hore ma hara wana piji sama kalaji
koɗo waɗi hannde progress komi woni kon progressude hino ɗuuɗani wonde nano wonɓe ɓen nande koɗo waɗi siɗa nande piiji paykusari ɗin ko ya teddi par ce que anda ko nde iwrata ɓaawo janngo kayɗa wawi nande mi laamike ley ndingoy no bono wawi onde ka payku honno au fait konto idden iwri har gila lawɗo marno on rêve ɗo wongol artiste non hannde si a yi mi yimi no woodi message ɗi mi faala feƴƴinde hare ɗi wawata hattude tun ka blogueur yagal hande objectif taw musical an o min ko wallitagol par ce que la mari plateforme ji ɗi mi faala inventude ɗi mi créé déjà wonɗi évoluide tawto ko fi wallugol ɓe yimɓe tampuɓe hande sa yeyi wono ka leydi men a tawa pay koye buyno fella woɓɓe ko miskinoɓe ɓe no handi e wallitede par ce que ɓe wawata heɓande hoore mabɓe koɓe faala kon hande en wawata yaltade toro fo on à travers ton projet iɗa wawi collectude mbuuɗi simɓe ɓe wawi yidde ɗum ɗon an yaaha waɗa ko faalaɗa kon ay ko Allah andi kombo moƴƴi mais paykum est ce que ɗa wawi waɗgol ɗum no par ce que ko direct jima paykum saare wowlay wonde ha yenna wonde haraɗa muni hande est ce que yimɓe ɓe no miiji paykum saare wawi wadde ɗum ɗo wallito on jama ɗon idée mari on idée ɗon min mi wallitino ke woɓɓe goo ɓe garayno darude en ɗo donc ɓe wi o sa dariri leggal ngal no ngal janɗirino ngal kala no mari saldu donc minen mo kala eno yirata men kono waɗata min o laalaji goo no woodi koɗe ha ɗum waɗi sina ɗum minen ko min fulɓe ɓi moƴƴuɓe marɓe needi moƴƴiri paykum joni an e Haby Fatoko kono woniri ka woni ménager makko ka joni ko kanko woni ménager ma Haby Fatoko d' ailleurs min e makko no wawa nene goto donc ɗum no ɓuuri affaire manager ɓe ñande min no Haby Fatoko min suñu contrat o inni aduna makko kangare makko no Haby Fatoko kangare makko min yiidu min yewti honto mo warno événement Dakar ɗo e prometteur ɓe addimo ɗo mi yahi ko a woni ɗon mi tawi en tant que artiste wano grand artiste jo ɗon ko a woni ɗon walanakilan e ko gonga weɓi haalaji buy ɓawo an e min yangodi min soñjodi Haby Fatoko c'est un frère je suis pas en tant que manager d'ailleurs manager on c'est un collectif et d'ailleurs sa nani Paykum Sare Haby Fatoko fait partir sa nani Haby Fatoko Paykum Sare fait partir na hande ko hanki donc kala pullo no andide la min Haby Fatoko ko hunde moƴƴere gila wonduɗa e Habib ko ɗum addanɗamo Haby Fatoko hande kono changé makko par ce que minen jama o yirali ko changé makko ɓeni toujours gila wonduɗon haalaji buy yalti ɓeni a Paykum Sare yiraka e fus kono wawata wallirde Habib Paykum Sare ala hay fus kono wawata wallirde Haby Fatoko e ko ɓuuti holli ko muusi hande itti 2021 sa hewti ka sen Haby Fatoko wonande anduɗo par ce que wonɗo wolude e anduɗo ko wona kon wolede e wonɗo yiwde wona goto hande sa hewti donc mi wonɗo woldo mi anda non peut être non an ara a nana e woni donc jama woni wolde kon souvent ko ɗum ɗon mi woni malandade ok jama on sinni min hay fuy sansali kono hay fuy ɓe wallali kadi kono hande sa hewti ka sen Haby Fatoko siɗa andi affaire musique awa yandude piiji boy changé parce que kono a tawre so tawi ka affaire musique on kono a tawre Haby Fatoko no wawi yimude est ce que anna ɗon c' est à dire ƴettuɗa idée makko yaaɗa ko wonirɗa ɓaawo makko ko fi an kadi anda musique on si yimuɗa Paykum min hande min Haby Fatoko mi meeɗa yewtude fi musique o yaaɗa li studio non en tant que artiste meɗa yaada studio voilà est ce que na ɗon awa so yewtan fi non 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 min Haby Fatoko hande jonna la micro fi mi yimo mi ala maître jo min ko woni ko ŋeyan ko wali woni feeñude ɗum no hecci ɗum ko savant ɗum no hecci min nami jelijo mi wata apprendre Haby Fatoko comment faire la musique kono min kala heeɗiɗo komi yewti kon on tigui anday koko woɗɗi woni arde ya hewtal taw mais no arde ko woni kon nder ɓuuri muusude ko yalti kono woni nder ko woni kon nder koko teddi hunde c' est à dire felsanima wonanimi addanimi seeɗa no projet si pulloynima ko ɓuuti holli ko muusi andu koko ɓuuti kon sa yi curki andu hande ko huɓɓini kon curkino ley hande sa daari premier clip mi yaltini on d' ailleurs moi je fait afro piano c' est à dire c'était mélodie composée yaw daara yaltinɓe sommen ɓen fof kombo waɗi komi waɗi kon suma anday joni arten toujours artem ɓawa ko Haby Fatoko Paykum par ce que déjà adoya wondude e makko mais yiralma musique hande yeehi ha on wondi a yaltini o somma ɗo kombo jonnuma awa test ji ɗin kombo windammaɗi andi laguime
kala ko goɗɗo waɗi ɓelnay ko goɗɗo jonnuma non parce que na ɗum min andiri Paykou Sarr ko wowlude ko politique min mi woli lere tati mi ay studio mi yimi minute tati ɗum to ngalɗini par ce que ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude e golle am ɗe par ce que non ko ɗum ɗon ngalɗineme par ce que ko ɗum ɗon taw min atti yiide taw e Paykou Sarr ko ɗum ɗon yiwɗon taw ko ɗum kadi ɓe si reedujo tuuti ko ɓiɗɗo on habba anani donc woni kono a ferite na fo nanta on ɗon pular Paykou Sarr a fernitaneme moƴƴa na fo nanni on ɗon pular a fernitaneme moƴƴa mi wiuma e sayji ɗin fof ko si tawi ka créateur jo waɗowo piiji ɗi jama on habbi ñande go a yiyay kadi ko habbiɗa yeeso a faami komi jogii kon ko woni kon ka hoore am si mi acciti ɗum fof aduna fof dara to darala Paykou Sarr ko non ko hoore ma sina huɓɓingol caméra ji genre yeeso caméra ma ha woɓɓe inna ñan ko susta wolde ko vidéo ma kon ko en direct ko téléphone ma a susta wowlude enfance si ɗon fewtidiri hande sa ya noddilan ɗo ko par ce que goɗɗo naka hoore an sina ɗo yimɓe no ɗuuɗi Dakar ɗo wonɓe jindude sa fuɗɗori Medina ɗo ha yewtoya Thiés a fotta yimɓe ko par ce que goɗɗo woni ɗo si jama on wattani lay komi watta kon ɓeyi sa wowli tun jama on jentike ma ara ne woodi ko wonɗa wolude ko non woniri mais souvent jama an tigi ɗa suti ɓe critiqué ɓe na a moodi Paykou Sarr Paykou Sarr joni yeehi ha a yalti on blogueur ɗon mi yaltalde min komi blogueur jo blogueur waɗa wakkati musique ba oui kono non andi lagine berde daroɓe onde lagine ɓe andali on to plan on fewndi hande tawa Allah taguɗo ma on no waɗi yimɓe ɓe wolaki Allah ko gonga ka Allah tagiɓe anda hooli Allah ko gonga miɗo hooli Allah ko gonga par ce que nano komi wi ashadu an la ilaha illallah ashadu anna muhammadu rasulullah min na e leydi kefere mi yalti donc mi andi confirmé ɗum ɗon donc mi andintinte hay tagaɗo nelaɗo addanɗo e gonko duwa kon kawre leydi ɗo fino yimɓe ɓe wurira e nelal Allah hay on woodi ɓe yiɗali mum donc min mi wulata critique par ce que sa yitu yimɓe ɓe wooli fima ara ne woodi ko gaynuɗa feetuɗo si goɗɗo feetiɗo jaman ko yo ndaaru mum feƴƴa ka kono sa gayni tun giɗo e gaña fof haalay ko ɗum hannde ka yawɗa ko inde Paykou Sarr continue hay kadi so Allah jaɓi yehe ɗanata ko ɗano minen ko huɓɓungol tun giɗo nowo ko huɓɓingol tun ɗum ɗo ɗanata ko hannde kadi Paykou ko won ɗum hannde ɗa dari innuɗa ko Sayfon woni artiste jo ma on ka ko fi o jonnete ñaama ka ko fi ko kanko jogitima ka ko fi woni ko sabu won ɗo wiyanɗa ɗum ɗo ɗa tippi ɗum ɗo ɗa wii ɗum ɗo inɗa ko Sayfon andi Sayfon ko neɗɗo moƴƴo ndeysan kono sa anda bano adama haray ko koɗo e ma no sa a yahi leydi ndi a anda Sayfon je suis son ambassadeur Sayfon je suis le seul blogueur guinéen lere nde mi noddimo ƴetteɗam tagaɗo si yiɗima ko giggol tuwatamo yoɓanɗe ko ɗum addugol giggol ɗon Sayfon ko hoolare nous sommes des frères hoolare ko ɗum waddu ɗon ha on hoolare woni entre mon ko yiɗamo ko min yiyata so ari Dakar je suis son ambassadeur kono ko honno c' est à dire Paykou kala ko yiwɗa no mari cause ko ɗum addi ɗum ɗon ko giggol honɗum ko ɗum waɗanta hawride par ce que hande min ay ɗir talan ni tun aya talan ni tun hara no woodi sabu Paykou ko honno wonduma an e Sayfon ko ɗum e secret Sayfon ko giɗo an komi giɗo makko ko ɗum woni hakkude amen komi giɗo makko ko giɗo an ko frère jo am way frère jo on to hawtu ɗon kono min hawti sanko min e Sayfon komin ƴiƴam ɓawta ko tawi ko pullo wawɗo an hara na on parti ɗon Paykou ittu ɗum ɗon hara na on parti ɗon ko honno woni c' est à dire mi faala andugol ɓaya ni Sayfon ko giɗo ma ko honno woniri giɗo ma ko honno an kadi wonirɗa giɗo makko ko honno woni hakkude mo onon tigi est ce que ɗa sendidiri giɗo e gaño o sila sendidiri par ce que mi sekki toon a sendidira si goɗɗo inima goɗɗo ko giɗo an c'est mon frère c'est son ambassadeur mi si ala ndikelan min si ala ndikelan ko mi innima oɗo ko giɗo an no woodi cause minata a Paykou ko sabu nde ɗo hunde waɗi ha mi innuma o ko giɗo an ni mais an gayni ka giɗo a hatti ɗon giɗo ma c'est à dire Sayfon je suis son ambassadeur kala ko watta Dakar ɗo o diisoto lan miɗo faala wadde ɗum ɗo konno wiwɗa minnamo kono kan jokki Sayfon jokkama ka ka yitiri ɓaw makko ka komi yewtiri ɓaw makko ɗon a jaɓi jaɓi Paykou ɗon a jaɓi a confirme ɗum confirme ɗon yi ayinɗa ko ɓegam miɗo jaɓi o way déjà min faala andugol ɗum ɗon a faalaka andude non mina faala andugol ɓay so joni ɓaya confirme ɗo ɗo c'est bon donc ɓayni ko baɓe ma donc ala andi a yiɗa woni wolugol réellement koni entre mon mi walanima ko won tongon ka woni wala jaɓude famude non non mi jaɓi
be tigi famundire nde pay ko mais mi fala andude réellement parce que da tippi dum do mi hala ni ma mi nduma je suis son représentant ici son ambassadeur stay non awata famude non non déjà mi jabi don parce que kono kay fala ko mi wala ne ko wata wonde ok Jani Alpha parce que dedo balle do podondira ko réseau ko mi podondira andi Jani Alpha bon non ko affaire politique a wala fi dum non mi wolta fi politique ko mi natta mais dedo balle en fait don ciukondiri ko hen hundu mar don entre mo Jani Alpha ko mettimo o hebi parce que mi do wala ni mo gonga hono woni kan gonga ande assisa to ngana Sénégal lando lendi ndewi no tongam mado o non de ministre de l'intérieur ministre de sécurité jango mi yima ka leydi do est ce que ara famondira e tongando ma est ce que andi déjà hono be famondiri dum non taw ouais mi do andi parce que ça c'est une conviction d'accord parce que hande en plan politique so ala no conviction mo signi de Mamadi Doumbouya bawto ka o tipino ka aéroport Côte d'Ivoire o wanda don désert tangato yaltude don sabu be saisi si passeport makon mo marno mandat d'arrêt on non so retrouve que leydi andara mu ara mu famondiri to nganodo mo fiyon no sellu dale mo talla gini parce que o famondira e Mamadi Doumbouya famondiri be Mamadi Doumbouya ben fono yawde konno woni konno metti mo parce que si gonga wolama amo wala ni ma gonga go sa jol gata ko gonga kono si metti ma non s'en fout yalla gonga me fala Jani Alpha watala wallude c'est-à-dire mi yalta Guinée jola waldude goddum sinara ar capaz Allah ko da walla darda mi do walli ore walli hore ma comme be awoni bawma himbe hombe awoni wawma ha wonu da dum do min ko woni bawan ko ne jara ene anno bawan ne gido bubina na berna makko non please aduna bitton aduna bitton bubina na la berna makko nen wona tranquille be anda vrai ko artiste jo na birdi ka comme ça on dit track waylene comme ça Guinée kale ime yande pulo lami pulo mojo pulo mojo asiano tilami wala de komba woni pay kusare kal pay kal la bagal yande ko be alu no piya wala ene de jara ene anko mojo ene anko kanso tapsi nese sentina bimbi nande pullo la pullo mojo pullo kaydo pullo mo fenata pullo mo jattata ko goddo jeyi bimbi nande pullo labi asi be fulbe tampi kala muse kuture beradi no mawbe men beradi imbe men be bonna nyempi jibuyi kale idime ande fulbe be dar ko madumbe lamo kono alla ko goto bimbi nyande pullo lami pullo mojo pullo yettado jallo pullo mo fenata pullo mo jattata waynene obe wara ila sabu mi olay gonga obe soka ila sabu mi olay gonga ene jara ni mi de fay kusare atampata aanata o fay kusare piri de kono soketake o fay kusare no dudi de kono ala biddo fattu kayasi o mi do wasinedi kono mawbe be fo no teddini mi o mi do wasinedi ay lambe be no teddini mi nyande pullo lami pullo mojo pullo mo benata si pullo lami kale di wala wasamaye bimbi nyande pullo lami asi akadi bimbi nyande pullo lami la Guinée ne nyanda ye biji bonson yaw be artay lady ndingolle la Guinée way wa paradis dani alasi ala do gido da wolimo waylele on dit track nyande pullo lami kale di la Guinée
pullo moƴƴo pullo mo wonata fenande pullo mo liɓata suudu goɗɗo Jama TV Jama TV wona hande ko anki sa yasi a nottina mi ari ko gikke giggol sina ɗum pay kusare ko jaman mi wona mi huɗaɗo mi ƴettata taxi moto kasare miɗo jogiti personnel am miɗo jinda ko Allah e nene jara ay ɓe ɓen gartikelam ɓe sikkuno pay kusare yanayi ɓe dari ɓe tawi woni gonga wo ko Allah pay kusare bimbi ñande Thompson. asi ko nden nanata piiji buyi sa yiɓe wuli men minen ɓe ɓukde fulɓe labaɓe marɓe jawdi marɓe gandal marɓe faamu pullo wulata o her sayi hande sayi miɗo wola piiji buyi ko fiya andala siɗa andunolam ko ɓuuri e bandude asi komin ɓeynata 777 ka numéro ji an timmuɗi sa feƴƴi ka to soki ko 444 waɗi komin oddete lay kusare ko mamuɗo dole wata tindolam Guiɗo c'est bon Guiɗo woto mi tindo mo hara ko noon pay ko fino wawal yimitude somma o oɗo et pourtant des fois wonno toon min komi yaltini komi yimata ɗum fi honno par ce que ko woni ko nder ɓuuri tiiɗude hakkenna komi mari ko yimete no ɗuuɗi ha est ce que awo ko somma par ce que siko somma tigui mi sikki mi tañini hara wawa mo yimude pay ko ka no accu ɗum ko yaltani ko yime accu ko yaltani ko yime o way pay ko yimana artirana ɗo seeɗa artirana ko som somma o yejjiti son homboye majji andi ko woodi kon no ɗuuɗi kono ko somma yaltinɗa mo fo andirma o non ko yalti kon no ɗuuɗi hay joni son an yaltiɗo somma hombo yalti ɗo ayɗaki ɗum ɗo o mo yaltina ɗo pay ko accu modi an kadi fiyalla yewten somma mo yaltinɗa o clip ma o juuri ndin nini ko yahɗa wo ko juuri artirani men gonɗo seeɗa aduna simi yiɗi mi ɗaylata an kadi aduna simi yiɗi mi yilata hiɗa tabiti ka ɓernde an hino wontanila nawna walo fima sabuna mo yiɗi feetay lanni pay ko gila on clip yalti anani yewti anani haalaji hande ko joɗɗa ɗo mi anda ko hunde retour ji kadi wonɗa heɓude mum mi retour janni a heeɓi wonɓe ma encourage ude innoma continue ka a heeɓi innoɓe ma nono mi waɗirali fiya goɗɗo encourage an kono waɗirɗa komi waɗiri kon ko par ce que mi wawi mi waɗi min mi andino laba par ce que jama on yiɗi andi hay an ɗo ni ka joɗiɗa ɗo ɓe yiɗama ɗum ko nano ɗum ɗo fof goɗɗo watama yidude fof voilà a woniraɗo waɗugol émission fiyo goɗɗo yiɗe non donc aɗa wadde émission par ce que no weele hiɗa waɗi ka esprit ma hiɗa gayna donc siɗa gayna habbotako e goɗɗo apprécié ko waɗɗa kon appréciatama hande l'un des premiers artistes blogueurs guinéens donc qui a fait 100 000 vues moins de 24 heures ça c'est une record woɓɓe ni wo ko kumpa kan aysi gorko humpa kam o jonnatama mbuuɗi goy lanni tappuɓe dogui ɓen fof andi worɓe goo no woodi ko reedina yedda force ha bonna joni ɓen ɗon dogantama ka ɓen ɗon woodi ɗo ɓe puyi Ousmane Dieylo hare on welta nini jamanu yidde ɗon ko live kono woniri ɗon kadi payko Ousmane Dieyloy na fi meɗen haaɓi jama o ganda stratégie politique on d'accord o hande enen ɗiɗo hara ko Paul wonanɗa min ko Pierre mo wonani fami ka la politique c'est pas la guerre no hande komi wonani ko a wonanami kanko yahata tawtala min lan woni kam mi woni donc ɗum fof no jentila donc min mi poussa e nokku ɗiɗo ko woni kam mi woni donc quoi donc min hay goto min Allah dandan haɓuɗugol e pullo simi wallali pullo waɗantama ngaygu quoi hande simi daari wona Ousmane Dieylo mi tawa mo yurmi honno yurmi hande woni ko woni kanko e Alpha Condé hande sa yimo finition makko on ka TikTok e ka Facebook bien sûr donc si tawno noon mo réussi suno arayno hande ko business man walla affaire man donc ɓena c'était juste des personnes qui accompagnaient quoi ça ne mérite pas ɓe waɗiri mal parce que ɓe nela ɓe waɗu walla siga ɗin piiji to sinon Paykun Sarr nini ko honno Paykun Sarr woni wadde à part blogueur yagal ngal ko honno Paykun Sarr woni golle makko ɗen awa memi noon Paykun Sarr ko yo waalo ɗano ñama ko weeli min lawawa kuuraɗi kala ko weli ko aduna ɗo tourné ha tawanmi ɓeyi Paykun Sarr ala golle mi torotako ɓeni Paykun Sarr ala golle mi wujjata ɓeni anda nanilam probléme depuis an ɗalanka Sarr ɗo
hande anani goɗɗo nena pay ko sari no wujjimi walla no ñawlimi joni pay ko sare a gollata honno ɗum ɗon fo woni mo gollata no watto ɗi conci laaɓuɗi hi kono no woniri ɗum ɗon kono ɗum ɗon woniri awa yewtolan ɗon aha pay ko kono ɗon woniri joni a gollata ko ya waalo ñaama waaloɗa ɗanɗa tourné kala ko foti pay ko sarno toon biye ko ngal biye ko séri o mi yiye pay ko sare kono ɗum awa joni a gollata tiga wala ni hoorema kono ɗum awa e secret wonɗa pay ko yo kujji wonno wuli wondu ko jama atti joni ko polémique valalan fawde ne non na ɗum ngo yimɓe ɓe haalani landa woni moneya walla ɓe addanino la message fima pay ko mon tamo ɓe inni non ɓe haalnino lan ti contre moi ne kono noon ko ɗaɓɓata ko heɓay ok ate let's go kono ɗa andi noon puyɗo wawatano mi wayni ka ko ɗum noon ngal ini lan kono mi wawata dévalude vie secret janni fof mais kono a junñitay seeɗa hande kam won ɗo miɗo gollude hono nda gollude sa ilan ɗo ko golle addiɗanɗo golli yarana on parti ɗo golle maɗen tigui tigui golle anne innima ko ñaama waalo joni kono no woniri hande a ñaama waalo kono wonɗa ɓornorde ni pay ko sar tourne waɗe tourné allah e nene jaara ko allah e nene jaara mais ɗum ɗon kadi no kaykum wodi yewten bon moi je suis un homme d'affaires ok fait beaucoup de choses exemple aujourd'hui on revient sur Abi Fatako exemple je te donne parce que ça c'est public d'accord ande sa ndari distribution Abi Fatako faut sur les chaînes c'est moi qui gère je suis son distributeur donc ɗo wonɗa non exemple je te donne ok wana parce que ko business ɗan on landiɗa exemple guiɗo hande wano sa ndari wano ɗum noon min ko projet an noon sa ndari wano ko chaîne makko a yiyata so makko yaltuɗo tawatara signature ngala e nder makko parce que nani a landino kono wondi la Abi Fatako maintenant sa yehi ko ɗum landima minima est ce que hiɗa andi ko wonɗa ko haalde parce que siɗa andi mais hay silan andi ko question non hara anda parce que no wodi ko hay si mi anda awa hay si mi anda je suis d'accord en fait je suis d'accord avec toi hay si mi anda mais ko question mi jonnuma quoi hande ko ɗum ɗon minnuma d'accord hande sa yehi ka scène makko ɗon a daari ko investiture ko investissa ko nder ɗon on suma anda e pay ko sare na puyɗo donc avant ɗum ɗon artanemi pay kon sare ko won ɗum a alay gollude ko ñaama waalo haalanimi ko ɗum woni iwde tigi à part ɗum ɗon kadi ɗin signature ji ɗin no wonɗa wolde ɗo min komi membre de jury komi elminati haala maayi pay ko ɗum noon galama woli moƴƴa jama o nanali komi elminati ako de jury 666 nana haala maayi naɗo umpaɗa a faalaminade to parce que an inni men alay gollude ko ñaama waalo ko yogo tourné ji donc ɗum ɗon ɓe falno andude joni laaɓanima min kono naaduma e ɗum ɗon parce que no welala kono ɗum welirma parce que no wondanimi e nafa honɗum wondanma e nafa ɗum woni mon amour ko mon amour ma honɗum sentiment est ce que hande ɗum ɗo no wawma heɓande ɓiɗɗo est ce que ɗum ɗo no wawma jombande joni a falam jombe non mi fala ka ya jomba mais mi fala accino hande so minni mi jombete a jaɓay non pay kum arte ko no question non min mi wata balanda gollanɗo ɗalan pay kum a suka daririɗo ni fottirɗo ni a wata landagol goɗɗo dewgal jiwo hara ko huɗaɗo mbo salato min goy ko oyneteɗo mattum faala parce que ne pay ko ɗum no natuɗa feno natata donc ange say fo natidi ɗum ɗon ka ko noniri min fo meɗen nder to on fo ɗo nder to Abi Fatako fop kala wonɗo ɓawanno to kala wonɗo ɓawma donc ɓenno ɗiɗa confirmaniɓe confirmiɓe to kono naadi est ce que na naadi ɓe awayi ɗum ɗo par ce que say fon min tawtidir to on tawtidir to comme naɓuma ton an min komin naɓi hoore am comme holluma tindinma ton ka naɓi hoorema goɗɗo no naɓa hoore ɗin ko laawi ɗin woltaki public ɗo ɓay ko haɗi jomba ɗum fof haɗi mi jomba ɓe mi faalaɓen ɓe faala kalam faalaɓe lamɓen mi faalaka ɓe comme ɓe faalaɗa ni ko matu mi faala pay ko matu est ce que matu hiɗete so yiɗa law yiɗa e goɗɗo goo ka ko nanɗa yiɗimo c'est ça ko ɗum kay a wolnimo noon a essayi a wooli a jaɓi ɗum mi essayata min ko hunduko an ko gaynal ɗo wiwɗa an aasi a ala doole a ala piiro kono sekko ma kon iɗa wolori min kadi ka hunduko ɗon guiɗo accitana ligne o s'il te plaît woɓɓe no indela mi faala natugol habit ba mi daara accitana ligne on donc merci beaucoup tout le monde ono woni ɗo nodde joni nato on tawe ɗo pay ko sare selle jaɓi
Guido lignon voilà affiché na numéro ko les écrans falaɗo merci beaucoup falaɗo noddude wo général anani ka wo ko ɗum on anani ko ɓe naati ka affiche ɗon tum 78 116 82 38 allez nodde lannom ɗo feƴƴata hara 5 personnes ɓe mi faala ƴettugol ɓen andi ko star jomo ngon d'accord allez woto d'accord eyyi feƴƴin Jama TV avec vous, jour après jour. Drink Company, woni ko donc hirde molandade pour la première fois à Dakar. Artiste bedido jogido Gambia. Kimi Michael Freeman. Freeman. Engoji wako Freeman. Ko kambe on forte le 29 juin. Contre le wata ko centre culturel Douta Sec. Enengombe Drink Company sukabe mebe Nicolas Lipop. Odo we Gambi ande hekwan wo etu fulani. Opete mi me lopaka. Mi do chalpi mi pita. Fono really tana ala. Woko Joma Science. Science no 40%. Science no 60%. Yo quité la ya 100%. Boy, nangela kami kusuta bede. Boy, yo quité la mi do yari whisky. Nangela mbayi no risky. Oui, mami sukabe me fono nota le 29 juin. Hey quoi, son et lumière. Natu Gongo 5000 francs CFA. Coco 5000, Robin 5000. Calardo ko 5000 francs CFA. Madame artiste bedido. Hey quoi, notez le 29 juin. Centre culturel Douta Sec. Drink Company. Wo sukabe me fo. Nyama kalabe me fo. Moko ba me fo. Zele son fo. Nonota. Centre culturel Douta Sec. Boy pour le Mombasa. Le 29 juin, si Allah jabi donc et Douta Sec, woto yejjutu entrée ko 5000 francs. Woni gorko woni debbo entrée woto yejjutu ko 5000 Lollipop et tout fulani. Concert mabbe on déjà don andi hewti si juulama do hare de fi mabbe ka. On confirme paykun hewti ko wani to de paykun ko ngadi maranda jama on fi honno musique jimari. Allo assalamu alaikum. Allo jarama. Oui. Allo. Jantun do nge jang. Jantu. Inde ne do nodda honto. Ibrahima Diallo. Ibrahima Diallo me den hedima. Mi ala may nande moƴƴa itte écouteur ji ɗi so tawi waɗi écouteur jiɗo rettira ɗan appel on please ƴettanaɗan goɗɗo go so tawi on tigui ari ko ligne mi ala moye nande ɗo moƴƴa paykum kono projet ji maranɗa ɓay joni a woni artiste Boulay-Guerre joni le projet yalto le 5 juillet le 5 juillet donc meɗen yo jama o sikomodi maɗa wana gutelese siko seri mada assalamu alaikum wana gutelese donc ça arrive. Oui. Ça va alhamdoulilah ɓeydu volume ma s'il te plaît ɗay jang ça va min ɗo baybu sare voilà ko baybu janal ba ko hewti kinala ni ma ko bonide haalu moƴƴa men nana men ala may nande grand ɗinnu ja giɗo ko volume on ɗo ka mi famali woliti si tawi ɗon noddude sino waɗi écouteur on itte sinano meɗen ga men nanta moƴƴa on faami on itte écouteur jiɗi wawi famodirde ma ɗum to volume télé mo o famodire projet ji ma min habbo honɗum e projet ji kadi ɓayɗo no ɗuuɗi ko maranɗa jama on minen habbo fitrinma ange Sayfon devant Sayfon mi nami artiste je suis son ambassadeur kono joni a woni artiste joni mbiɗa wawi habbade fitrin mo an toon ɗin ɗiɗo non o waɗata fitrin Sayfon enfin
Yes, so iPhone mi na mi artiste joko enfin. Kono jona woni artiste hay si tayo wonali na artiste jo yeso makko. Woni habi fata ko ba woni iPhone ba. Donc ko be petit be mako. Non, non, affaire non. Ben donc, c'est-à-dire devant eux, mi na mi yimo. D'accord. Alors assalamu alaikum. Fi onu na yimo devant mabbe pay ko woni artiste. Mi inoma. iPhone. Enfin, je suis son ambassadeur. Est-ce que a femme de me représente mo Dakar. Alors assalamu alaikum. Allô? Tel to di appel ji. Upudum. Allô? Oui, on jarama. Appel ji di ngapere s'il vous plaît. Jino jama afala mi bonu tabangal ne. Non pay ko non mais anu wobe fante no dugal. Non, c'est pas la de gacham yalta nder ga non yew ton ko. Donc awa rapidement halni be kon kadi maran a jama yobe habba hande to makadi album. Ni be la jonni be le 5. Mi ko it mi watta album. Ne. La mari buri 50 morceaux. Ko ya sugu dufa aron ka. Depuis hande to mo marda din no fo pay ko. Mi hala ni ma c'est membre de jury. Kono pas moi demander. Ne. Problème. Non bien da gonon yes. Donc abonemo ko do lande er makko yoni donc pay ko ngi message mat ak lancer jama. Comme il nata foyo jokko aju mum kala no wawda waw non. Akadi jokka aju maka. Sa yari bere mi ubbi sen fotti ko en koko. Kase. Hey, jama. Mi ala la ko sati kono lati. Yes. Mo memba ni la mi memba na mo. Depore tre. Ko terra terra. Jama laba. Ay be sukabe ande be redi na tumbe yedda après no be nako yo force abonno konno message fieno da dari da wolo dum non tum pay ku sare konno wadi konno parce que da monani be worbe de redi no be to ko ben de monani oya da monani be redi no be to ko fion dum he parce que jamalaba a woli ka day ni jubbe ette plus de lande plus de lande pay ku sare ka wol ko ko ay ni jamaw jubbe plus de lande konno nami woni nan ko kaw konno yuda jubbe na etta plus de lande ni lango ila wasini eni lanti malédiqué est-ce que mi da anani ridu ngi undu ko am est-ce que mi da andi dim piji am da way wolande dum pay ko sare na do wola ko video ma ko direct inda jubbe jamma kala ko direct ko page ma inda sa yey hotel jubbe atawe pay ko atawe jubbe de la dem do anga waddi mi da pp an menati de gamo hala nan ko no abida jombe non pay ko jabalantum on pli de la name ko no yurda jubbe ne etom pli de la mi anda fi unde mi anda fi dum nga woli fi dum non kako jele jon asona da pli de la mi anda fi honto du yete pay ko ka woli dum non honto nan ami do wala inda en tout cas nini jo rebe honto nan ami do wala téléphone ma ko direct ka woli kan dum pay ko ka yalti ami da way ampoule bondo. Allez, merci beaucoup en tout cas pay ko sare merci ko kanko fedi ko émission men hande folie musicale juste fin tun yotugol don andi clip mo yaltini do wardi do en tout bernande wali ke pay ko no kanto mo mariage men ngo watta ayam enen di do ala mari forme aduna no do ka da way golle ma de mo yano da way defude fop la way da way defude gerto kesso sefa confirmé da way defude kerto la way defude gerto la way tew fo la mbakju la way tori fop la way aydi pay ko sa nini ko jo hombo adrago de lede porto wonde lede porto hi ko bondu dani min mi wonda e goto a wonda e goto foko bébé foko bébé ma donc anda keli jubbe fo ay anni mi ka bébé min kono mi woni bébé la de jubbe fo de mi kono mi woni bébé ma pay ko sare walde la ilaha ha hande walda le appartement unjiwno yeddi dina ye acci an gonto janda e leɗɗe en ɗoma bébé wara on waludi min ni ha hande walda le hôtel kono mi woniri bébé ma ka indi ko mi bébé ma mi landi non donc amɓe wonduɗa ɓe fof wali ka hôtel non pay ko sa nato ka indi komi waldi parce que lan andi ko han kono woni wali kono mon may woni wali dagol kono no mi wonira bébé ma kono ni ra ko bébé ma non c'était pas une petite c'est pour cela que je t'appelle bébé ne ka bobo on ko ada do a dankede d'accord ni ko jidira ho bon do leyde porte ni won ma dankade dépense ma pay jidirare yonde o homo so da mawto ma o min ay la min mebo wotare ay bak allez wayni do jama rapidement merci beaucoup jama ko njiwon do ko ngala e leer allez ki dion yo ara no di talan do aduna ani ko lande ko la ci gadi pijara no di talan
Allez, merci beaucoup. Allez, merci. Guido Jama. Allez. Paiku Sare akul bala doga. Paiku Sare mi genal émission on taw. Paiku Sare mi genal émission Guido inana Paiku Sare mi genal émission ngangon. Allez, yey ndare clip goto rapidement arten ko plateau men. Enzo busy donc andi mo invita kankal le 29 juin donc tout à sec ko concert Lollipop et tout fulani ari wat ala kale fi wat a setting at ko kale mi faala mo dal wat ala kale si tay da holi a jokka e goto si tay no hida jokki goddo don falla a hola ki ka bay da jokki ka e bi bay a fi no jokkata jubbe ko jidra ben to marda affaire ha hande wala hakkunde may Allah harnade hakkunde may be ndar depuis andudala ayidi lay jo mi landi no mi landi ma hande ay mi landi ma tu mi landi mi ayari mi yaltani maga te berne ma ne wala mi fala ya ko hande no an hande ayidi lay jo hande ay jidira ko to ko do pay ko mi fala ya je te poser une question non pay ko ani woni bonir so inde yimbe ko anda mi bebinte mi la mari payle ka sar do be ataka yimbe mi landa watta dum do hande no min depuis andudala depuis fuddala yidi ay nandiramo hande ayidi lay jo ko la ngande woni tani kadi anda parce que ayirala pay ko da way woni ni impi jandi ala gollu mi transforme ko ayade wadu gol andi ko be da ko chirurgie transforme Guido artrona publicité allez merci beaucoup bay ko bertani atalan kale amoni ketu Para kale fiala. Woy ayo. No. Luna no ay ko bisu. No joy kupi. Ay ko bisu. Ma ta fondete. Mi ma dal fondete mi ko natural ai. Mi ko natural. Ko no. Way bay ko luna la do tu. Ko mbi bari. Ne. Ko ngata ta kupi. Ko do wat sina na jubbe ne jette de pilina waka. Luna no siri awa. Ko fiala ko jon confirme na sita yandi jubbe ko wol ko jubbe etti plunde lande me jon confirme nan sita be wadi tumi luno tama si be jetti ko kambe ya ko fiala wolanda inda jubbe etti plunde lande on to mi woli do woli do mode video ma pay kun ambiance anda derance invité yo ma ngara invité ay atu no mi ala ale gid atu no gid tarti de wala no yetto Mengari meden komi amai Mengari meden manti amai Drink Company woni ko donc hirde molandade pour la première fois à Dakar artiste bedido jogido champion Eko fimantu Eko njibo ko fimantu ko kambe on forte le 29 juin contre Douata ko centre culturel Douta Sec enengombe Drink Company sukabe mebe Nicolas Lollipop odo we kambi ande hekwan wo etu fulani Opete mi me lo paga mi do chalpi mi pita for no really tana ala woko Joma Science Science no 40% Science no 60% Yo quité la dia 800% boy Nangela babi kusuta bede boy Yo quité la mido yari whisky Nangela bayi no risky oui mami sukabe men fondo nota le 29 juin hekwan son et lumière Natu Gongo 5000 francs CFA Coco 5000 Robin 5000 Calardo ko 5000 francs CFA manam artiste bedido hekwan note men le 29 juin centre culturel Douta Sec Drink Company wo sukabe men fo nyama kalabe men fo moko ba men fo zele son fo nonota centre culturel Douta Sec boy pour le mombasen didi Fota chalo yote andengiri mi do chultine mi komtine changi fami mi do Assalamu alaikum à tout le monde. Donc, bisamini jama fo, bisamini kalamana dawara ma fando. Wombe landaro de antude langue berita langue tigidi DJ Diao parce que je suis personnellement dawara ma vraiment je suis basé au Sénégal, ça fait apparemment plus de 30 ans que je suis là, j'ai en train de représenter la culture guinéenne donc je dois mon no wodi anduɓe la no wodi ɓe andala mais haray tigi tigi min DJ Diao lan tori ballal way non waɗi tori ballal ko par ce que ko nawnare hewtitilam min DJ Diao nden nawnare ɗon nawnare nde no inde jalis comprenez
donc dialyse non yimɓe bus anda ko woni dialyse ko ɗum woni lootugol ƴiiƴa non si woni par exemple ko gouvernement ɓe sponsorise affaire dialyse on mais le problème c'est quoi si kaka hôpital wonɗa avec le gouvernement ils ont sponsorisé tu ne payes pas parce que min waɗi 15 jours à l'hôpital de Diam donc ɓay min iwi ton après min yalti min ari ka suudu fewndo kaka privé min woni wadde dialyse donc privé on chaque séance de dialyse 65 000 min woni yiɓude ko hande min iwi waɗa ko dialyse vous comprenez donc haray DJ Diaw vraiment anduɓe lan eɓe andalan fof haray miɗo tori ballal miɗo tori julɓe Allah ɓe wallitola min DJ Diaw par rapport à nde nawnare par ce que vraiment ko nawnare nde annanda hoorema mi wawata wiide wona wonɗo o wawi darta e nawnare mais par ce que landi financement landi moyen donc min DJ Diaw mi abbanuki ɗum ɗon ha hande hay mi nanal si waɗe nawnare franchement affaire dialyse donc c'est la première fois donc haray ko affaire lootugo ƴiƴam donc no tori jama on fop julɓe Allah ɓen fof kala mo annanda hoorema heeɗike o vidéo partage vidéo on waɗa le maximum vraiment wallito DJ Diaw haray ga tigi tigi donc la jonude on numéro am on min DJ Diaw donc haray kala faalaɗo lan contact ude no wawi wadde 00221 77 788 55 23 on ko numéro orange kañum e weeru ko numéro no waɗi orange woni no waɗi weeru 00221 la base sere ni ɓeydu volume nga fammi hel voan ko yadde ɗon ko yadde ɓeydu sere kay fuɗinti mbitton ko a ɓeyda sere kay giɗo ɓeydanan bitton ɓeydu bitton Ah, ibe gentila. Ibe darrela. Ah. Est-ce que kono watela wadde dan directeur men famu. Aka angandali minino may dan tret nini dan tret pipe. Ata, let's go. Aya. On jillindiri piji di. Volume jam. Ah, ya sans instrumental. C'est bon, allez. Volume no. Allô, assalamu alaikum. Hom jetta o gidon. Allô, jarama. Allô? Oui, on jarama. Oui. Donc jang. Kamel. Ini mata jetto audite. Allô? Allô, oui. Pada jam. Inde ne ko honno. Gasibe wata famtire. Donc what hande kadi ko juno salpi lima Idrissa, merci beaucoup Guido Yondo mi weltanike ma Binta depuis la Guinée anka di merci beaucoup dandi da daynude worbe be ko réseaux sociaux do ida ƴetta photo ji madi da monta donc Payko Sare viens ici. Votre goto bouge de la mari invité kadi deuxième invité jango hino arde Enzo Bizian Enzo sukamanti don yo ardo Payko ari waccana lan be auditeur be ando fialla gido appel on ta jogono lan appel on fialla concert la hip hop
si Allah jaɓi le 29 juin woto yejjitu dutta sek heɓata si Allah jaɓi par ce que ko ɗum ɗon wawi ten innude si Allah jaɓi par ce que hunde yiɗa woko si Allah newni wawi jaɓi donc si wawa marsude ti sorte ji ɗin nini woni disponible fi maɓɓe donc min no e wattane ñande blanc aya kadi cencine baby mi fo mi yeeye fo mi yeeye payko fo a yeeye mi yeeye hono kadi yeeyatarana cenci kono faala kadi andude par ce que ɗum ɗo farandugol wolana koko suuɗuɗa ko hono mi ayni fo a yeeye mi suuɗi tigi par ce que comme suuɗi an ko fo ɗo ɗuuɗi kono suuɗɗa ko yaltitata nini komi woni ɗo payko kono manka jippango no dow ko yaltiti ɗo nini ko kolli an paɗe ɗen e juuɗe ɗen ɗo e yeeso ngo koddi ko fof no buuɗi a yiɗi lan noon a yiɗi lan fiyomi jombe sila yiɗuma still boy hucci kono pay ko yima haraɗa ɓiññude ko fiyon no ara miɗe huɓɓi andi minen min yara e liquére fiya men ɗoyti e wi ñaami yeeɗa munniɗa ɓiñña ayne ñamɗo ñamaku non andi nde miɗo yima haray miɗo laba ɗum ɗo pay ko labaka pay ko mi haalde gonga naymi suuɗe musique o wani na faami ndaara goɗɗum ngo gonga billo lasko woni ɗum ñande o wonni ɓayku woni musique on tigi walle nani wonni a wata yimude musique ko yaltinɗa ɗo a wata yimude jonnon wawɓe no jonnon wawɓe ɓe yimude ɓe yimiɗo yontere ɓe wadde promo ɓe ɗon koye ɓuuda 50 000 bi ko ɗum noon tun aninimi ko ɓe wawi o album ma ɗo ko jelu nadamma ɗum ɗo album ɓay nani musique on clip on non non animi mi hawji album o ko clip ma o ko jelu naati sefaji ɗin mi anda ko no hayɗa feeti fi mbuuɗi mimi waɗira ɗum fi mbuuɗi i kono ko mi andu ko jelu par ce que landi mi nani buyno calcula fi clip o ñande be ñande goɗɗo e wona landi ineteɗo Ibrahima ñande be ñande o naate ko sen ma YouTube andugol ko jelu vi vidéo on heeɓi joni ko jelu naati haaju makko e ɗum na o manaje an na o produit na o ménage ma kono haaju makko non ɗo koko yaltinɗa jama wone ndar ay ɗo e nder hitande sa yilan a wulla e ɓawa jiɗa fewde ɗo yo min go mi andi kadi wala ngañuma na fuɗɗi kende miɗo kaani joni welna noon pay ko fiyalla welnanala ko welnanɗala ko sekki windantalan ka ko joni won ala samminani ɗo watta sek ammo yiɗata ko ma jonni mbuuɗi na jonni gore pay ko na ɓomi yiɗata o ɓe mbuuɗi kono ammi inni ko ya welnanan miɗo welnanma kono welnanɗala depuis yiɗalan ɗo ɗa welti mi monata anda ala ko ɓuuri plaisir asa ko gore pay ko sare adam men piiji ɗin waɗa piiji ene pay no giɗa habbi pay ko sina wadde direct ko naturel waɗirta direct jima ɗin mi ñama e piiji ha na ɗum ɓe wiuma a ƴettene minen kala ko ƴettete min ƴetta a yannini si miɗo wawma ƴettude mi ƴettete fi ɗum noon partia ko fiyonu falɗa haalde ari kono ɗum ƴettata tigi kono wonirtama mi wayi min ko ni mi wayi sira yimɓeɓe a susta yimɓeɓe sira yimɓeɓe vidéo ji mana seedi non yimɓe ɓen ko bomɓe quoi hakkudeji mo ñande no ɗuuɗi hay an mi hoolakima 100%. ɓay ko min la nandama ñannejo no alaba ha feƴƴiti anda si goɗɗo labama ɓe nemo nanditi e jinna guiɗo aɗa noon bit makko fiyallo ñilkinana lan mi jeeji ñilkinana lan aca mahi let's go pay ko ala nande ɓeyɗamo volimo guiɗo hande mi famalima e patron an yana merci beaucoup guiɗo ɗi bittiji ma fo a waylodir watta ko wonno kon ton avant famali résumé on artir ko wonno kon ara nu ko gonno attanda o winnugol pay kum sare paygal labangal ngal oya sanju addama wowɗo guiɗo mi famanima hande guiɗo sanju guiɗo jettoma e fiyallan kadi hari ba jonni mo ɗo dernier message makko kolim oɗo ala ɗa andi o wawata yimugol an tigui ɗa andi pay ko sare ko bitton ɗuɗata ɓuuri
inde o wata yimude an mabo komi woni paynku sare payngal labangal ngal nantugal inde habela min nodda inde ɓe seeɗa ɓe par ce que voilà iɗon si jamano sofi woton tarno péri kan on de trop nani mi ñawlimo mi yoɓalimo taw payku sare min kadi golla duwa wonde artiste oɓe giɗo an si a yiɗi annata payku goɗo yimiɗo musique ma mi watamo yimude musique je heccuɗi mana musique jino heccuma ñaƴƴu hihi ene woɗo o jenti fima on no bonnimmi hakki yiɗinmi ɓernde simi heɓalima mi walomi maya sabu nano waɗinmi ñamugo waɗinmi gollugo waɗinmi wala gon mi wulla mi linta o fenufus o fenufus o fenufus o fenufus o heedina hedda forsa bonna o heedina hedda forsa bonna ayɗayna yiɗila komi wullata ɗum kori yaɓiɗa ayɗayɗa yiɗila kami maɓi ɗum kori yaɓiɗa ayɗayɗa yiɗila kami wullata ɗum kori yiɗuɗa aduna on ɗum miijiɗa ka ɓernde ma fof kadi mi walama iɗo wullintake nene asi bobo billahi giɗo jonna giɗo addana kalpianne atanela kalpianne mi hollamo aynayiɗa yiɗilan kami wullata tun kori yaɓiɗa aynayiɗa yiɗilan ko sekke weefu tun kori yaɓiɗa ko ɗum ɗon noon netti aynayiɗa yiɗilan kami fokkiti hokkoyen yaadoyen sopiye kole hara flinde lande mi ono ƴette baby girl jama ko jiwngo ɓeeɗo giɗo jama giɗo andi ko ɗum mi faala lam faala fitring big sul kanko payku sare par ce que ɓe nandita seeɗa big sul no jandi ɓuri la kono ɗon nandita big sul kadi ko garan jam mi waɗa wadde fitiri allah tawa payko gana huluɓe an kono hulantaɓe ɓe ɓuri la hono ɓe ɓuri ma huluɓe kako ɓayɓe jonta ñama nayni mi wata yimude ɗa ndem wadde yimɓe fitiri ɗum noon de payku haalidira tigi tigi mi ko ɓurani lan woni ko blogueur ɗo woni ɗon babete ɗon ɗo suuɗi wowlu ɗon so tawi no misali ɗum to a gaynataare walni fi musique on non combo gaynda artiste gaynoɓe no yimude musique a yabbi fata ko so makko mo yaltini ɗum ɗon abbo yesso itta kumpa yesso itte kumpa kono ɓay ko an tigi mi hannima ɗon no yima ane ɗo ɓiññude ɓiññowol yimowol e wara miɗo ƴetti piiji an ɗe ƴettuɗo piiji ɓiññata no mi wayni welalima ga tigi tigi on ɗum ɗo de paykum ko jiwno kono a waɗi émission ma on bagay mo invité rappeur jani rappeur jo ngewta habbi ke mo amen on no mi wuli mi ko ɗum o rappeur weltala o rappeur Califour Combo kono payko ɗa andi min ga woni invité ɗa andi déjà enen ɗiɗo hay tawo to nda ɓe sikka goɗɗo no hakkude men hi goɗɗum hande de joni ni de goɗɗum ala hakkude men itti hande ni kono noon goɗɗum wona hene non avant woni woni honɗum woni hakkude kako fi ɓay ko télé ɗo o hena fi ka télé ɗe way haalde non pay ko mi yiɗata andi ko ɓayɗo ko télé ɗo watti joni min kala ko annduɗa fiya wolo hi min enen ɗiɗo wonata nini honno nini o feƴƴi joni par ce que wonino honno wonno payko a yedde andi an noon ko animatrice jo fimo ganja hakkude
kunyala o jiwe ko nyandi gambi ko no metti yadude ay ko na gambi mi nyandi konto nyanduda ko gammi ba gammi nyandi man nan na yawno do wa inda Sénégal mettitima ko do wonte ngama yengene ko sabu honno mi yemi ni Sénégal mettitila parce que sarne famalima law no ko bal e bay ko wowlu kondu pasane wondu afa balla hondu kera fa balla ni ne kondu manki anko hondu manki ma do ko mi ka dossier on dit on arrêté complété ne bah oui cassé pay kun sare payngal labangal ngal nantungal inde mo yimbe fo hawti manti ay non an hidata way saboteur be jama ka tigi o mo invité do o me ronko mo famu do rapper jo o ko do wolu fi ma on pay kun wata mo selde parce que wata men bonde programme de jetta no elambore jona jabal hono fitri mangi biksul ana misalaci sa yo ngewtal don taw d'accord tuma yo to me wada ne la vie c'est un destin bay asayande da do ko parce que alla moyina ya won do no woniri fami ka imbe ben no awji de anda ko mi mari ka kasa be yalan daro ko min Rihanna Rihanna o pata ala wi ko Rihanna dirabe kon wadi ko fen hawi da do on ko level c'est-à-dire ko level c'est-à-dire kon wadi level kon sabu on nanda am ko level nana anglais ka min nanda anglais de ko do woni do ben sa ko no min ko sabu no woni do kon no woni do hono woni do ria je peux pas arriver bon je sais pas moi c'est donc da valide ko artiste jo da valide aydi min kala ko gerata bi do valide ay ko ngandi ko wadi ya geri ora ngardo do on valida ay ko sare payngal labangal andi tan non ko do susi redu so feƴƴi do ko téléphone makko so fotte yimbe ben to mi miyata pay ko sarno wala de dum kawno ngoyi ono si bobben min bebe mi si be si wo bela me fo me yidiri wo paw kon watta dum et puis be yimbe accuno dugol goddo menace mo sibe monani mo be hendo mo be nadi kele be nodde ma be menace ma ne menace lan fi be yimbe kanu be wo be menace ma wo fi hondu wo fi ma pay ku fi accu mo dan kadi mi ko be nodde ma be menace ma fiya parce que itti do ande bo ande no ngabarani lan do ponji buy kon mi baram ma ka bonna ngollantu so be non pay ko la bonna ma do ko halandola day na yimbe jijiraji parce que anda dum ko ensirno non ko pay ku ko non minanta da wowla andi pay ku ko dum minanta non kontu nan da mi do wala an ko tele ko non minanta ani min wodirta no ko non mi wone yottinirde anga jodi ki hande anga jotto wola ko téléphone ma ina bandi guinébe no jodi lagine hande hande anani mi do ina goddo bandi pay ko gido fi Allah non kadi gido modi ka gido wallela mi nge pay ku sare han ajono o hulu ana bay wonde célibataire ansi koni ida do taw ko 2000 combien ada lando ndem jombata kata andino mi simi jappondiri e mani labide mi hoydo e te gemma min la nyande hoydo dala wara na tie programme ji ande anani mari ko boyda julude ta hoydande nyande kala hoydo dala resi fini min le mi meedi ma hoydo nde wotere min anne nde nyande do tayen alam biye la kara ka na biye la kara de tayen alam biye ya den leyde porto jonna e nder ko mi ari do kon ni yida ya nder ko ara do ko mi yalta la musique ma onde pay ko ya non bade sinan da way sappi da borni da foti quoi ya non gala parfum ma weli lang c'est-à-dire min ko dum do nawnare ande gorko wado parfum laabudo non da uuri pay ko ya Allah mi andina dum non kadi aybe ma ben ya non kadi kon non hatta no mi wowlara non no mi wowlara a waɗay goɗɗum c'est-à-dire iphone ji maɗi ɓanna ɗo kalpe maɗe ɓannira ga doy mi sikkano ka ñama kalaji anda ɗo janggo sa yaltini ɗo wasa yimɓe ɓe no darde yimɓe artisiɓe yaruɓe ɓawa tumɓe tagalan toon ɓe nawma mi ekkitande DJ Mout merci beaucoup vraiment hein o validi pay ko sare o validi lang DJ Mout c'est mon gars non mi la validi mo ko jalo validi da ɓe mbode min nder DJ ɓen ka honta
angom woni gore nyamata gorejo parce que me be ni la won kangi worbe to woni gore sarnde mi ala gore debbo do fen be anyirma mi be anyalang mi anya goto mi anda de kambe si be anyila peut-être haray ko bayla c'est dire pay kum jonno mi wonte journaliste jaw non non hidu no ko ma wonira no parce que pay kum meti mo invité du dala be gere anandi do min rebbe no amettiti lam parce que ayni ko wadi ko welale ma tous les mercredis bato yeji tara dang Babylon di jemut merci beaucoup ni Babylon almadi Babylon duna Jamaïque awa on boîte donc Babylon inete ko almadi woni mi yata duma parce que ça yay tombe sula yabe yenna be sula ta no ko boîte won do classe de attention pay ku donc siga may ko enen dido wata couple de don yehen mercredi do enen dido se wondi amara mercredi do enen dido sala jota ko VIP mi ala jetta mi dawalende mi ala dama kare operi fila nyawli operi kon a wirde do fila nyawli peri kese no ko no peri ke kawre mun do o ya ittu gollu gido adani men no som santiru da o sedati mino ko habib fato ko hande ko fi hab c'est dire kon andi ko habib mais fi habib no welalang pay ku sare kadi clip makko ene pay ko angi jow ko onandi de ko mo no yimude do ko bappa Jibon ko finu yetta na jo Senegal en jo accuda men do pay ko clip ma confina pay ko sare mimmi wata wadde ko on jo wadi don ko dum hadi yaha ko parce que ta ando na jiwe fulbe be goddo noddande e clip nyalna may famina no on tigi vous êtes au level mi adana do ay Cape Verde en be am kono mi parti mi ngano dalan fi kilisra min go jo wa parce que ko kanko yimi musique ko fayda ko ande hedagol musique e andugol ko wona ko wolede ko piji didi famine kono nana e famata dum ko no c'est à dire do yon nano ara on yimmi ke on wadi classe ko faldo ko min ko fiyon mi haali to min ni aduna o min simi yidima aduna simi yidima mi dayna tam pay ko sa de day ni le dew jube sa dari gila an ko wonda da tigi ha addi hande fiyondo mi wonno murdani ne min jubbe yidayla ha wulla o anka kono joni min ko mi ombo o anka hombabe dama be wulla ay an ko problème nga fina da wattore ma gori di comme oui c'est pas la peine anda amour anda doit caresser de asi ala gigol anda sentiment wallahi no yurmi tawullu seri tawullu ay bayido do asi da doit jogede ala e joge moje arna clip ma complice fi alla mi jeji o ta artir fus acci mi yewta mo won o jiwo ala e joge ay no Allah wadi do darde do min ko mi woni be makko nen makko ekkitiray o ala e joge andi non asi wonugol ha jombaka jombali andi dum adday nawna retende procès donc parce que si tay piji ma di ala fonctionnude si di fermi ke a nawna dara ko mami wade opé piji ala fonctionnude min e sikki day kono andira dum ni abona kono andira dum tourner min mi ay piji na sibi tourner na to woni ko fala andi parce que a jombaka men meden andi kala mo jombaka re no kayda gollude kono kom asi da gollude dara meden humpa andi do kay si mala gollude no ay meden andi da jodi da hande gollude tu dois fonctionner quand même hein hande ni capantati on wodana ma ni ya do haybude conteneur bibbe joni ok anno joni ko jodda an ko wonda do anda mari conteneur bibbe anda jom min ko mi ki kala sare min ko mi honbo min kadi ka ji on ton simple ne ju simple aka ki kala sare donc ki kala sare jombata hay jombe serday pay ko sa da manti andi dum andi jama woli no dum da manti ala gollude antiga wola ni dum horema kono gollube ben ko mari o mi do mari kono mada ko gollube be fo mari do ande téléphone buri din seede ko be jogi o mi jogoto kono hande be do jama adana wala bitara no wala be to ko boni min parce que on fala la futen nade mi wayno sina dum men wala do rapper jo ngarani ani o groupe rapper dum na bagage ila jamanu mo bi rapper na adame ila jama Allah gido fi Allah please adana sop clip makko ma adana la bit makko no nawdo premier ko wadda ko ay anda sonji ko wona yimde ko anda ko no biton rappi wadi rap pada ko jip min classang aw par exemple be rap quoi classang be gido ya day
kono kanko ɓe tavoli mi way waɗani kiɗo ñama ɓeyda yimɓe ɓe foti kayɗa juuɗe mami kono ay so ɓeɗan foli ɗon no haɗi so kayda maɓɓe holli hoore ma voilà aduna aside wolima piiji buyi ɓendu no woa moƴƴa asi ɓenni a gollata kono ay ɓemaɓe misi hande mo jama tv asi gollay kono jombaka asi aɓaali gorko yiɗuɗoma hande jon donc garanjo makko ngo faala saɓotude ɗino yurumi curbugol jombaka no yurumi a waɗay bandiyagal tumme wowla inna jiwangal jombaka ino labano waɗi parique no penti condo ino laba asi ko curbajo labano kono jombaka kala faalaɗo moyo komantumen hokka mo bimbi ñande pullo laami laagine ha e ñande welay wawatamaye pullo esan woy nene sa nani pay ku sare ko allah e nene jara pullo moƴƴo laamu se ko toure fulɓe ɓen tampinano e an lankati ɓe waɗi buyi ɓesan ɓe raɗi buyi ɓe bonnani buyi nene kono ande hewti koma tummen haala asiya handalan ko ɗum ko wowowo ndawolude inde an ɓay kusare ko barkinaɗo baygal ngal nanda e ɗe a payle baygal ngal wonata ko waɗata baygal fenata ñawlotako ujjata ko gonga mamoudou ko moƴƴo nene woneɓi ɓe mi yaha Égypte aveni ɓe wattanmi coñci kesi e an kadi ko pullo mo hokkata wowlita ñande go asiya perjuma waran giɗo habi duti bolimo witana bolimo duti o bay an mi ronki famugol bitton a yarde mamum an a yiɗi ardude dalaba amata jokkude bitton min si yarama kala a falay neka ayo clipa on ɗo yaltude kono yimɓe ɓe gandattoɗa ne asi leccol ben ko fenanma ñeppitani men ɗo seeɗa clip o ñeppiti ala ñepputude de onon o wujja e morceau ji yimɓe hombo wujje e morceau gaɗo an goɗɗo wata wujjude morceau ji maɗi fi honɗum mo wujji soɓidete asi labaka accida e mum ɗum ɗo ɓe accide ma ɗum ɗon e mum andi mi wawa artiste jo hay goto ande ananda et puis kadi il faut progresser hande an ɗa dowa wonde ɗa dowa ɓurde ni ɗa doginde rosrosi kono ka jiwal komo walla a fina ne ko doole kadi donc a huuti koko mi gaari lega ne sinara ko paɗe pettu rappeur jo garani Allah allez merci beaucoup ono won belan suivre ɗo ɓen Aissatou Bari merci beaucoup mi jaɓ hande kadi ara invité Allah ɗona fiyon mi gara hande kadi mi invité alima yarda fiyon par ce que a organisé aki daru 1000 personnes ɗo daridema ɗo hande ɗum fof ko wiya jila jama waɗi bitto mi waɗana ɗo jama ngore vat par ce que mi falama monade epitila waɗa volume ɗon ha ɓuura ka wowi ɗo ɓeyɗu volume waɗ sama kala musique a yo fuɗɗintinde aw fuɗɗintini waɗ sama kala dandara bimbi ñande pullo laami pullo moƴƴo pullo mo jattata ko kafa laagide woy lele
fulɓe ɓen tappi tallamu Sékou Touré ɓe raɗi mawɓe amen ɓe raɗi yimɓe ɓen fo ɓe yatti ɗon fulɓe ɓen kono ñande pullo on laami tagine welay wayta maaye aduna ko fii ñalande pullo mo fenali jattali soke aware ino yurumalan oɗo ñande go ñande awa ɓe yiɗila nane ɓe yiɗila billahi wallahi dari sa andi mi wawata evtuɗo artiste 1000 personnes dara min anani la min wala ñande kala evtuɗa ɗo artiste jo 1000 personnes dari mum yoɓete jonnete 100 000 francs min anani la inna ma do awata waɗu volume on si pigi no yawde koyo jokkodir afina jino jama o mi bonda ɗi programme ji makko ɗi par ce que wonata ko del bay fi artiste yang ngari koy artiste ma no wan bo no metta den ga ɗon ana mi yokkano Baik Musare Aju modi mi mana ma John Giro kupana songo please kupana songo merci ja wela dade Baik Musare jama sen Bangal la bangal hande ko mi waccama ilaha illallah muhammad anga garam pelo buruma o kalambudi gido jama accu mi wacca bayku nyande pullo lami si mi hibbi ma joni diya mi kan on abon kami on nasi ko daga soroma ay la mari duwa nene ñande kala invituɗan en tant que miɗo ɗo ta invite an nani yo ala mi arta he min kadi fitiri min ga pay ko sare ange ho bomba ɓi mbabba min kadi ne ko siyana hunde wote fima darata matti kam mukiro woni mo jom kum penti to toro matti makiro kono ɗum ko juste vidéo ji makko ɗi sina ɗum mattu ɗuɗa wadde maquillage o wasanidi o wa mattu no min mi ya ne iraɗo neɗɗiɗo wa mattu et puis mattu no jangi moƴƴano qur'an kombo no woni janga min mi yalane tuune alandi la fi kombo woni noon janga ko alandi la fi makko an kongo lunjiɗa ɗo walla walla araɗa jangi est ce que ɗa andi fatiya joni accen pagayen ɗo fo waɗanan ɗo fatiya on waɗanano duwa min komi guiri on wata fatiya anoyɗa jangi min fusi non pay ko sa min gawata an tigiɗa min gawata landade silan jangi min ko mi wama landago joni jippitana fati waɗen sérieux fiyalla fati barsata an as fima no ani lan anno sa invititi lan ɗo mi arta par ce que a weltinalla pay ko sare mi weltinimale sérieux mi weltinalima ok pay ko sare ta sonji jama way ta soje noppi ame musique ma wela hay autotune moƴƴinta ñande pullo lami mi wolana si goɗɗo kuppi acapelle ago waɗi e tiktok mum ñande pullo lami aray lagine weliri mo juuri ayne fatunde ayne wonde wullude fatunde mi pay ko na non gono wonɗa yimirde mi kono wonɗa yimirde no mune yimirde rapper joma mari he o programme rapper waɗana so makko clip on en tout cas joni merci beaucoup e waynodiri pay ma jaɓɓodiren noon kadi min pay ko mimiron ki jaɓɓodiri gole ma ni la explique ko ma jaɓɓodiren no bo no mimi he atun jetti fonde temo me mi waɗani fonde te min ko naturel ayi min makketako mi makketako de wosana ɓawngol seeni voilà adi ɗum na mi ngoɗima ñoƴƴu tun ɗo gokkuni jogo ɗon tun
kona nga fina problème ma ko ka jingi fam ara mi de mi do ta ara Pai ko sa jon no yo ko emission nga again mi gaina ko ara pe do ya ko emission nga ni again bo so na ba ngondo se Pai ko sa la ma bossa de mi ko emission nga no ay ndi dum ko a jomboy do mi na emission yo no ha ko fioti la okay wow ay yal no musa mi ay wairi jon Pai ko no jogo don se ni hare me welta ni ka ma mi da ba ya hiden do ay jon Pai ko mi radi ke ma jon yo mi jeegi aja ba mi multi aja ba jon yal si da fala empire Pai ko da hay mi si da boni ore mi do boni ore burma e puis ko juuto ko ju ko ma da tie ha ida jama da be mi mi ala iude do den do ta asi sawa da la no do nyande o hasko artu mem giro adana no clip ha yal sawa do clip nan sawa do clip en bon nay do clip a nyokka nan do no sede ni go giro ko Pai ko sar wona dirisu de émission ngam ka ko mi je émission o jonna wayla ngadande clip please o yalta ko émission ngan do men ngeen ni ala yaltude yimbe be wota yaltu yalta la mari mo mi do jettude yo wali o maya ya tawno boss nan do bango sede ni do to c'est bon jogo don na ti montan o ti montan o voilà continue don do hado aha Pai ko jonna de yaltu no moddi yo kerla si ko de woni se dirte don na wada rande ko ma nyirala ni kadi hano mi irta ma do Pai ko hay sina joni coupe na lang émission on hare men coupe émission on coupa ko do nyoyanta mi ha jama on fa bo hare me welta ni ko musibbe wonbe men sibude do entraide ko jama coupa ay sa coupa de rappel joni Pai ko yalta na ko émission ngan do Allah jom ka ko do wande mi yoni ko émission ngan do jappandire joni walle la jama ko mi werni Pai gida fa ila problème billahi wallahi afa jappandire joni to yalla andi porto abbo mi wala ma ono anda gigol Kambel ay ta wonna ngi don bulaw o vel tala Kambel aw ya sam nodde jonna jappola joni to Kambel ya fi aw yaltu billahi sam nodde do lampade mo ya Canada Kambel fi Allah aw yaltu billahi ni abutu mi hal ta kupude mi hal ma lagine fo invité la aussi invité lam sin yakum bi bare fi no ya o vel tala wala baka fi no wala baka anda la ba kako question ni makko de dandi kanko goyo naate politique dandi kanko naate politique ko no hulanda Kambel fi on jono bawsa na bango Allah jom fi Allah Pai wala musude ayo sare mi ron kibo di madam mi ko émission mi woni jappola Pai ko mi ala ma jabbade abonan tan do hada ko no falala jappola ko do be yatta exemple lo be anda da wa jabbagol okay jono yaltu no ko mi sa Pai ko a jarama ara invité tala do adu ok mi invité de non kadi allez merci beaucoup gido asro na clip makko kanko Pai ko sare I'm about to get real disrespectful in this motherfucker. Haborabe hey fools, hey kami haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, yeto mi haborabe hey fools. Haborabe hey fools, hey kami haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, yeto mi haborabe hey fools. Haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, hey kami haborabe hey fools, enemy haborabe hey fools. Haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, enemy haborabe hey fools. Yo fuck. Listen. Mi hula mi den jaki ko mi bulli e mom mi be bali on berke jamma es kon fini mula pana mi hewti na bugol ke mom men satini bari New York Harlem am get it da all a bit bona ma mi anda Bruno diran kuruma million mi da buda jawdi vum alir Bugatti depuis ma dose de ghetto je cherche à me faire des milliards d'euros écoutez-moi bandego la meuf que vous kiffez c'est moi qui la sodo ouais qui la sodo. Haborabe hey fools, hey kami haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, yeto mi haborabe hey fools. Haborabe hey fools, hey kami haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, yeto mi haborabe hey fools. Haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, hey kami haborabe hey fools, enemy haborabe hey fools. Haborabe hey fools, mindo mi haborabe hey fools, hey kami haborabe hey fools, enemy haborabe hey fools. Yo fuck. Don't give a fuck, yeah nigga fuck. I got no love for this nigga bomb we among what I had to among hata singi ama. Boy that guy now oh god. Stop talking blah blah, let's prove it. Busy ka dope is the best ka they eat. Mindung among no seluze.
Yes, losé déglul ama gëri boy ma moom bësi boy dama lay irib dëmm bi gis jëmm ci i dëggu di gis wuy di si foog duma baal benn bullshit heure bi ngay nelaw lay firi seen génn ba bëna day taw nga ne déggoo merci beaucoup Paykun Sara mais weltani ke ma moƴƴanno ko jaɓɗa invitation Jama TV ɗo en tout cas mene weli mais moƴƴa malgré a tampinilan ɗo mais mi ala feere ko be mi weltanoma hatta no mariage on koko mi haali ɗo ko fof he sama kala layiɗi nani layiɗi fi mi haala gonga tigi tigo layiɗi allez deuxième invité jo an on ari ɗum ko Enzo Busy baba gemo baba artiste ɓeɓe Enzo my name was Sir. How are you? Yeah, I'm cool. Tay anglais la buka lakka, you know? Anyway, you're lo yes, yes. Ko no ni tay anglais yaangi ndax yaangi cool. You are ready? I'm ready. Enzo ta majjina do mi famata do. Nakom. Yeah, ça va tranquille. Dayjan. Ça va tranquille. Be wari mayide. Ouais, ça va. Gila arda do. Anduma gido wari do. Ne bi do de me yalimo. Kono suudima Enzo kono ci lan nga nekk koy hunde wonɗa ban projet golle ren golle hunde golle Enzo ɗa ɗuɗi golle de déjà nga wi like mais wayrima yiwgon busy busy quand on dit busy on dit un busy man quelqu'un qui est occupé quoi nini l'aspect business yes tu comprends make money for anything okay yeah man yes I diri compagnie wi nanan ɗum e français fi Allah ko commentaire ko ɗum o indi mi bette ɗon mi faame seeɗa ka ala Enzo nini mbeɗa yiide affiche ji ɗin préparation ji ɗin ha première édition kanko diri compagnie ko striker mi yinoma ɗon deuxième ɗo édition makko kadi ko lali pop et tout ɗo kadi a ƴettama ko noon secret o bon avant tout d'abord salut les téléspectateurs les busy man, les busy girls. Yes. A busy girl, Sénégalais, mafia bi. Avec Enzo Busy. Yes. Paykun Mali. Yo. For the word, ande ka den artiste sur Jama TV. Yes. Non labi. Bon. Pour qu'on wi da donc. C'est qui à la secret quoi. D'accord. Ko golle den. Like c'est la wadde ko wadda fi. Ara nay hore mum quoi. Bien sûr. Et je pense que Dream Company, on a net au monde d'avoir marre de perdre du temps mako quoi. Warfi gollugol. Warfi gollugol. D'accord. Du coup, et one de émission. Mais où les aspects business. Et si tu te souviens bien, et où nos filles sans un business on quoi. Premier clip en Alang Enzo, qu'on a sans zita. Donc ça. Jama fu dike faamu de peut-être au carrière quoi objectif à long terme et wadu dum même pas 3 mois c'est pas 6 mois jama fu di depuis jiding d'accord Dream Company ari o contacté lang gollidi e ko mi halu no ko ngo yiri non quoi à la secret ko golle den et je le remercie de passage parce que au grand yo mo nanda vraiment on est reconnaissant. C'est tout ça. Et puis, Taougol Goddo, Lei, tu as confiance, considération, c'est pas donné à tout le monde. Et puis, c'est à saluer. La caméra. C'est à saluer. Dream Company, M. Sai Kumar. Allez, One Love, les Busy Man, wow, sont fiers de vous. Et puis, ça va quoi, PJ Kadi. Nini koy projet de nous musicalement. Bon, il y a beaucoup de choses qui se préparent. Mi da jonnugol fo ko na nyumi tenela seda dat la umpa Enzo no actu mi wata mende ko dum do wala dum da quoi min nata jama be surveiller toilon aray parce que Busy Man c'est quelqu'un qui est très mystérieux et puis essentiel actuellement comme un jockey kon implante gol business on quoi d'accord industrie musicale ɗum ɗo woni projet on ni implante gol parce que a wata wadde projet mo annanda hoorema a finance million ji parce que hande musique ka fewndi ɗon like dépassino waɗugol son ji ɗi annanda hoorema c'est des miettes parce que iɗen tori yalla kala ko watten hara wonɓe en tawete plateforme ji ɓuraɗi suivede niveau international hara sa waɗay so jama on kiifi ɓe anda ɗum ɗo ko qualité et de passage je salue Mara on the track actuellement miɗen gollude projet
C'est le big maker de Striker. Actuellement on travaille beaucoup et bro maa ngi lay bëgg sa liggéey mooy nice ada ko ɗum ɗon woni objectif on quoi en grosso modo. Donc Enzo mi yettama genre da wadde artiste ɓe nga fitiri ɗum noon souvent jama landitoto ɗum ɗo souvent wona min o ɓe landoto lan joni ena moɗo Enzo henomo fi honno Enzo jaɓatta waddugol yimɓe ɓe fitirin ka ko yimɓe ɓe woni arta e ma ka ko genre musical ma ko watta ko woni welataɓe. Moi je pense pas que milieu ɗo mi ka yanirɗa ɗo mi fuɗɗorta quoi. Ok. Ala waɗɗo film musical. D'accord. Je pense pas. Hay old school ɓe ɓen kamin fotti wo ko respect woni men ɓe nayi ko watta ko no wela men et puis mi yiide kadi golle maɗen mi yiyatama ka woni wo yiɗay projet ji ma e nde yaltuɗa o ɓe ande kadi bus yalti par ce que concert saykumar yawtuɗo on koɓe yii ɗon ko wona ko imma tum waɗa quoi koko gollana ley golle ko neɓa golleɗe waali ɗon et puis ɗum ɗon ko pagay noon le 29 juin ko ɗon yimɓe ɓe gandata non donc kono ɗon kadi secret marɗa ɗon kadi Enzo wolani men ɗo kono ko bon abo mi terminata parce que c'est important quoi ko yiɗa ay mi yiɗa waddugol featuring artiste ɓe ɓen ɗo je pense pas j'ai des projets qui viennent et puis kadi musique ko feeling quoi mi wawatama adde an asi mi tawama e milieu mo anndanɗa hoorema ko ɗo yiɗuɗa mi ara mi impose ma goɗɗum ko anndanɗa hoorema wona domaine ma quoi like si mi waɗa fil ko watta kon mi wawatamo propose de featuring an kadi sa waɗa fil ko mi watta kon wawatalam propose de featuring du coup mais projet ji no arde on ɓurta e famude quoi kono wonduma ngediri compagnie ha tawi so waɗi premier édition makko on ko ƴettima deuxième kadi o tawa yo ƴette kono wondi onon ɗiɗo Dream Company c'est plus qu'un promoteur c'est-à-dire c'est devenu un grand côté rawa d'accord et comme mi wiyata kon jonnuɗomo confiance on ɗon kula yek quoi like kula yek amo fayam andituɗoma andituɗoma ala ko yoɓiramo quoi du coup min kala komi waɗi fe Dream Company no manqui quoi parce que si mi wi no manqui on ɓurtay famude d'accord de passage les musulmans tous les musulmans nous suivent yiɓe andi ko woni Dream Company yiɓe andi kadi ko wona gollede kon et puis je lance un message à tous les artistes qui sont ici au Sénégal like komin torino Allah kon min nata o waɗi à 100% mais hino arde andi min ase mi wata arde hande minnama mi yeeya lekki sukundu hara sukundu andu moƴƴa mi anda sa faami kon faalama o expliquande ko a wawata yeeygol genre goɗɗum hara an déjà ko wonɗa yeyde ko goɗɗo yirali ma ɗo no moƴƴema que ça soit komi faalama rande donc les promoteurs d'ici quoi wata yide ɓenna koɓe promoteur et le vrai sens du terme promoteur on ɓe anda parce que ça wi promoteur c'est de promouvoir en même temps mais ɗo ko aspect business on ɓe ɓuuri valoriser promoteur promouvoir quoi et puis ɗum ɗon komi haalanoma ko waray piiji buy e like muusilan quoi no gasa a yi statut mo mi waɗi nde e ñande on j'entends des promoteurs wonɓe Dakar ɗo e média ji goo walla e radio ji goo ɓe ara e mum e ɗon mi pikete seeɗa quoi mi pika kadi woɓe wama like un animateur et un animatrice c'est des gens ɓe anndanɗa hoorema hay si tawi goɗɗo yoɓi on pour promouvoir quelque chose business on c'est vrai ko ɗum addi on ɗo quoi mais ande kadi menen kadi min aru fi changugol quoi goɗɗo wata arde émission ji mum ara inna on par exemple mais yoɓi on fi marketing waɗano men marketing concert amen truc du genre o ara o jooɗo en plein télé ou bien en plein radio o inna menen kala artiste yo faala aɗo joude e concert amen il faut contacte men mais what the fuck minen min gollay woni quoi a wata arde tawa men inna organisa concert men tu mets des millions adda artiste jo ɗo adda wiya artiste ɓe wonɓe Dakar ɗo ɓe menen yo min contacte quoi kay fil ɓe ƴetta téléphone men noddama meɗen faala joude concert on nom de quoi artiste jo anduɗo ko faala hombo waɗantama ɗum comme meɗima noddude ɗum ɗon non mi wawatama inde ko non sen ardi on parti ɗon en please combo parce que déjà ton mi rilan ton acceno mi termina d'accord an si wonno ko an mi mais a wowlam men a wol animateur animatrice donc mi falama wolde tum c'est un cri de cœur ok min nani ko an et si wonno an kadi ɗa andi min nayi ko an tu comprends mais y a de ces animatrices et des animateurs qui sont ici à Dakar
na fi goɗɗo yoɓima joɗoɗa inna an ɗa promouvoir médiocrité quoi arrêtez de promouvoir la médiocrité donc avance ta culture on parce que menen komin ari ka milieu ɗo min aru fi ƴettugol no gemon ɗo min naɓamo ɗo vision long terme et puis kadi anduɗo busy tigiri no andi yadata e fake niggas ou bien fake girl wata wonde quoi like si min ari min impose goɗɗum min inata forcé ko ma jokkon men mais jokke ko arrange l'intérêt général gemo hande si goɗɗo ari ka télé ma ɗo innima hande mi yoɓima ɗum ɗo mais concert amen on ko ni e ni il faut artiste on like o ara min gollinamo ha o atteine niveau goo si o gollinamen ɗum ɗon hay noppiede toɗi ɗum ɗon no andi like lol moɗum quoi a faami ɗum ɗon no tawa ko metti men min ala rancœur minen busyman ɓe e maɓɓe quoi mais affaire ji ɗi ma ɗi tege e laawol comme Dream Compagnie ko kanko mi wata jonnude exemple parce que kanko ari tawi men o waɗi men confiance et puis on confiance mo jonni men o min mi nani piijigo ley quoi Dream Compagnie like je viens Dream Compagnie meeɗa impose ude artiste yo yeyatmo tiki première rencontre amen koko noddilan o expliquani lan woni lan mi nani Enzo ni mi expliquanimo ko ɗum woni objectif an on idée an on ka milieu woni je cherche un gars comme toi o déplacé Dakar o tawoy lan Diamniadio se rencontre promoteur ji mo yiɗa promouvoir de goɗɗo watta ɗum o yeeyi toon min expliquani mum nous les busyman et puis de passage mi halayan fo yo nanu o yoɓi men kase jelu non min natama ko jelu ɗon noon si anduna wolatano ko jelu a wolatano fi kase o au fait par ce que min a wolantalan kase tonon ka innede lan ko jelu intérêt yewtere nde naga kase ɗum kono mi falandugol mi lagandi naaf ɗum ɗon kono mi falandugol ko jelu ko yoɓi lan kon jungal ngon dow nouvelle génération goto meeɗa ko yoɓede ɗum Dakar ba ayanomi jalbirino ko ɗum mi yiiɗo ko jelu c'est à dire ko jelu non mi watama mi faala andugo somon ko jelu busyman nañu wax ñaata la ko jelu c'est combien Dream Compagnie yo mala wax like lii la mo fay quoi kono mi faala andude tout e ngol awa joni ok première édition ɗon sa wola c'est pas grave deuxième édition ɗo kadi ko tani ɗo ɓuuray première édition makko c'est forcément goɗɗo siɗa ɗo kadi ko jelu non awa ɗo wola men ɗo ñifitami o tegi ko duwa kon jelu non ko duwa kon par ce que déplace ugol busy Dakar ɗo min accita affaire ji amen ni fof fi concert ma man a ɓiraydi ɗum na antu ɗum ɗon artiste ɓe ɓurno ɗo accitude piiji mum min ko min on kono ɗon sen ƴetti andi concert ji ɓuuri waɗi Dakar ɗo a yani Enzo nder ton est ce que na kadi Enzo metti fi est ce que kadi na Enzo honno ñanɗini hoore makko feehiditi ɓe waɗi ha ɓe taw ɓe wata yaddude non na ɗum ɗon like ko ɗum mi wonnoma haalande nane min ko Saykou Oumar Dream Compagnie de passage ko yoɓi cachet on ko min nimo grand woni lan nam min je vois kani a heeɓi confiance ya men quoi addanan nanngam tike waddanilan nanngam tike il me suide tika ko jelu waddamma waddanilan une centaine ka wona yeeyde ka ko busyman ɓe wona yeeyde min wattoto paɗe am yaha yeeya jippo yaka fans ɓe ok o waɗi caravane de communication ko min addi mo a Diamniadio naadimo ka nder marché Diamniadio présenté mo people o min et puis mi haalanta piyon gotum les busyman min mi ala fans ko busyman mi mari e busy girl ok min si min fotti pratiquement ɓe suivre ɓe fof maɓɓe ɓe jogui numéro am je suis l'artiste mo anndanɗa hoore ma ka plateforme je suis pas très suivi parce que je publie pas beaucoup en tigui ɗa en tant que artiste jo noon doit publier de non non normalement ko ɗum no min numa nanen ka début implantugol aspect business on naga Facebook kono ɗum no kadi no tawa ko Facebook parce que joni ko yeyete yeɓete ko yeyete parce que Facebook on kadi no tawa ko puusata artiste ɓe ɓen hande Enzo sen ƴetti par exemple laguine ɗo a yeehay peut être sen ƴette ko seeɗaɓe innata lagande Enzo parce que joni fof no ko réseau fof no base ko réseau yawti Dakar ɗo joni fi honno an ko ménager woni a ala kelɗuɗo ka a ala woni conseil o ma ɗum ɗon ko artiste jo doit wadde andi ko min numa kon o arani par exemple fi gonugol populaire ni tout directement et pourtant ko ɗon non woni disi wona yima écoute non mi ala ko ɗon sendilan e buy ok aspect business on d'accord industrie musicale on taw ok andi si galle daroto ko fondement ley il faut naata par ce que ɗo culture on o bonino mi haalnama piyon gotum
a fottay ɗo e jeune jo innama concert o inna minen mi yata ɗum respect ala ko busy ari premier concert ayi concert striker no ɓe déplace ɗum na golle facile non koko golla noon quoi a faami minen simin naɓay culture o ko gonga mo ɓe no wawi cartonude ka plateforme uji Facebook ya Guinée waɗa c'est facile hein ɗi musique ji like waɗugol ɗo musique goo anndanɗa hoorema wolo ko wooli wo waɗa TikTok cartona c'est facile eno woodi mo be e plan de carrière mum hande min lan hersi yimugol ko anndanɗa hoorema mi haalante anecdote mum quoi ɓiɗɗo Diadian jiwmu yaltini clip ma dernier clip ɓe jotto ka salon makko enne lan kaw façon ɓe neexna de o woola terme uji ɗi mi wooli toon ɗi ɗum sa mal par ce que no woodi terme uji ɗi anndanɗa hoorema toon faamu noon mais ɗum ɗon si tawi ɗum ɗon no e ma an min nayi fiya atteinu niveau goono toon wonay probléme par ce que y a la famille ɓeydata wadde kadi wata heɗitogol ɗum ɗon par ce que ange hoorema hersa mais si ari indiscipline indiscipline dans musique non ko petti affaire noon bien sûr wolugol ko wooli wo waɗa boum nde wotere mais a waɗay ko anndanɗa hoorema dans 20 ans sa jooɗoyki ange ɓiɓɓe ma walla famille ma a hersata bien sûr ko ɗum ɗo minnuma objectif on wona arugol ɗum implanté taw goɗɗum ko anndanɗa hoorema artiste jo woni ɗo Guinée rêvay arugol Sénégal mais hande mo wolanɗa to woni aspect culturel on ɗo ni ɗum ɗon noon Enzo sa yaltini clip wonay ha si yaltina ko financement o manki woni ɗuuɗa ka ala woni finance oɓe ma ka ko honno woniri ɗon bon pour être vrai min nata par exemple mi ala finance ayɓe quoi ok no woodi wonɓe wallitaɓe mais andi fewdo ka fewdiɗo namo be arata taw jeune talent investira e makko faamu ɗon vidéo ji ɗi falɗa wadde ɗin par ce que min somi waɗay mi waɗinkintako mi waɗay quoi mais yoɓe habbo piiji gono arde ɓe ɓurtay faamude a faami busy no ka golle like busy no mari objectif woodino noon kare par exemple ɓe anndanɗa hoorema ils ont eu à travailler avec moi mais continuerani noon par ce que min si a gollide an si tawi wonani passion e nder ɓerde ma e neɓidata d'accord kala wiɗoma ko busy man de andu a yi real niggas par ce que musay quoi busy wona aɗugol tu waɗugol fi waɗugol le no gollude tan mo defude taw mbaɗƴu andi mbaɗƴu sa defe mbaɗƴu par exemple ƴettey tan donc kankadi ko ɗum ɗo woni Diallo Youssou merci beaucoup tanti an yaltani ka moƴƴa asi abbo mi haalnama mi expliquanama ɗa quoi ko min ginnimo yo addanan tike mi yeyanamo d'accord o addi tike mi yeyanimo yer sa wolugol ɗum ka caméra ji par ce que ka wowa waɗande ɗo goɗɗo mi waɗ ha mi waɗani fewno waɗa ɗo ha ɗum ɗo ko honno hokkuma courage Enzo waɗɗa ɗum ɗo ok ko ɗo mi jonno ka plateau minnuma asi dans quelques années miɗen faala affaire o yaa ɗo ɗon noon promoteur ji si ari tawima o ari ha hande concert ji waɗɗi Dakar ɗo ayi promouvoir waɗɗo on campagne de caravane ɗon a meeɗi yide ɗum Dakar ɗo waɗɗo on communication so mo waɗi ɗon non jamanu wadde effort mais ko woni mo be no wawir waɗugol golle mum asi ay musique si ala fond ta naatu surtout waɗugol promoteur yagal non ko kala golle si ala fond toon tigi naata non parce que promoteur yagal ko passion d' abord ka ɓerde ma bien sûr mo ala passion fi musique wata wadde ɗum ɗon par ce que a finance ay ha tawa an tigui ko wonɗa finance ude kon sa mari réflexe conscience innoma ɗa wadde buuyi a watta ok mais il faut donner quelque chose pour avoir quelque chose d'accord c'est ça de passage miɗo inna par exemple à tous les busyman les busy girls du coup combat on no continue ɓe prépare kadi non ɗum ɗon lande golɗo kadi ko honno changement kadi arduɗa Enzo par ce que piiji ma na ko fande no all white ka walla ko comme dap rek walla all white na yeeg Enzo déjà en concept concert on ko inna ko all white tout blanc kon ɗum woni blanc ko jamma la quoi en fait ko jangon et puis ɓe yiyay koɓe meeɗa yiide ɓe yiyay kadi facette jiggo e busy ɗi ɓe andano a faami par ce que busy konko minnuma on ko plan de carrière quoi na ɗo o visi sultani windu son dédicace mo falla on windandu song mo fallami ko ma dédicace par ce que gila émission am o fuɗɗi hiɗa ɗo o hiɗa ala kadi ko message ji leyɗa winda Enzo busy si Allah jaɓi
juin kanko woni invité on ko diri compagnie Lollipop et tout fulani imo tawa invité ɓe Bisimane no laaɓi on secret ma ɗon joni ɓay joni ɗum baka on ɗon anda wolino jama o laaɓude ka laaɓude de an joni no laaɓi an joni daari no jalbi ka la foti et puis yow man xawma blanc ngay def Enzo hewti ko waynotoɗen donc lanci message mo anndanɗa hoorema par ce que déjà mi yiye jama buy addanta affiche du soirée ji Enzo mi yiyata aɗa partage aɗa like aɗa publie Enzo ɗamanti de anda naati lan yo probléme ji nana probléme ji de ɗamanti woni donc artirananno par ce que min e fermirtande émission o bon min invité kadi arata c'est quoi asi et pourtant aɗa fala e game o change non game on anda sikkude game on si changé kaka boîte de nuit ji kono ɗon gana ɗawa yade assista dara si welalima inna réellement ko ɗum ɗo en fait je suis pas contre waɗay ɓe ɗum non men quoi parce que ko aspect culturel d'accord mais andi ko ɓurata lan sunnude e mum ɓe darotoɓe ne on fait ça pour la culture comment anga si hande a organisé soirée a inni tu fais pour la culture en fait un citoyen lambda un civil peut le faire ɗum ɗon no wawi wonde mais acteur culturel yo walla ɓe moɓodira acteur culturel ɓe inna ɓe par exemple ɓe wadde like soirée ɓe inna c'est pour la culture non non ça partage ni lan ɗum partageta fiyonnu parce que il faut pas qu'on se voile la face quoi ay bano adama wata waɗu goɗɗum fi waɗugol ɗum a waɗay ko waɗɗa fil kon quoi d'accord min yilan par exemple yilan accepte no ɓe inna ɓe wadde soirée comme no ɓe waɗirta noon e yer waɗayɓe ɓen ɓen ok durant 1 mois si ɓe waɗi 2 soirées 3 soirées e yer konko ɓe heɓata ɗon ɓe waɗa une épargne ɓe naada e keesum quoi chaque fin d' année ɓe organiser un soirée de gala remise des trophées pour la culture ɗani si ɓe ala wadde ɗum ɗon ayi a meeɗi yiide non nini peut être min naali avant mais nini hara peut être ɓe changé ɓe ƴettu ko ide noon ko ide ande Bisimane jo ko noon ɓe o yalti wo jonna ɓe ide ale guiɗa darnan ɗon son hisbora please nani yeeto nene ma ɗum bon son mo addanɗa ala woyi woni hisbora par ce que ko ɗum noon o landilan Enzo hisbora ɓen ko pular ɓe rappata et puis en kadi so ko rap pular fi hon ɗum fitring onon ɗiɗo hana ayya ɗon fitring onon ɗiɗo bon je salue de passage Robel Mike yeah parce que ko ganjo mo anndanɗa hoorema on partage beaucoup et puis mo waɗi fil komi watta kon la waɗi fil ko watta kon muslim non muslim de la même chose est ce que ange muslim ɗo weldi moƴƴa genre min nata même partage comme no mi waɗirta min e Robel noon parce que mo ɓe mo waɗɗa filon quoi mi waɗɗomo filon je suis pas du genre artiste jo mo anndanɗa hoorema mi force e relation watta ɗum c'est un grand je le respecte dans son milieu mo wawi ko watta kon quoi ay ko woni wadde kon c'est très cool des fois so yaltini mi naɓanaymo message min gan li nga def nice minna mais cool a faami min partage quoi mais ɗum ɗon aray quoi janggo wata huuto ɓe innama par exemple like Enzo no waɗi ɗi featuring e Hezbo en par exemple e Rema en ay fil Rema en niveau international Diamond Platinum waaw like fof ko rappular ye striker waaw mun na nekk de mun na nekk kay no wawi wonde de no wawi wonde striker ya di ko ɗum noon ara woni e nder rapport ɓe lagine ɗo c'est à dire sen ƴetti Hezbo nawri ha ley maɗum ha do woɓɓe Maxime be kayen comme bo woni idole ma o hata koye ɓen ɗo mi ala idole komi leeɗo komi leeɗo juste la waɗi like koɓe watta kon ɗa yiɗi mais ala idole mi ala idole idole nder musique ko min hoore an hoore ba par ce que min vibes ji andi no ardata an noon komin tun andi quoi ok c'est à dire que mi faala musique yaada ɗon yan o jaɓallan ɗowtude d'accord taw mais miɗen faala o yaha kamen faala toon quoi ok inchallah donc haray ko message on no mbaɗa ko waynitoɗa jama o Bisimane comme dab no wowiri noon tun woton yejjutu no laaɓi ñañande kadi koko hoori pocciyom andoton ɗum ɗo le 29 juin si o innama noon blanc watta ɓe blanc aro min oblige ta noon foye watta par ce que min anda position ji woɓɓe ɓen walla Enzo noonu la demee like de passage les Bisimane les Busy Girl yow foo leen munte nekkee ci àddina am nañ xew le 29 te yéen xam ngeen di fen ɗo instant sénégalais yi laay waxal quoi sénégalais na baa ma dëppaat non tey lépp tey da nga dégg lépp non dama naa ngi rek sénégalais yi xam nga
am nañ xew le 29 Ok. Sébikotane KM Rio Grand Yoff Arafat normalement like et puis duma la nëbb Yeah. waa marché Aslep tamit non waa non marché Enzo Aslep yooyu nag Enzo nag non sama aléa bi aléa Fat Diallo bi laay laa ñoom Amet ñoom Ngenan mënuma citer ñëpp quoi ñoom Iseynou gaa ñu préparé affaire yi yaa ma gën a may xale yu mel ni Bisimani! yow les Busy Yes! Girls fépp foo leen mënti nekkee ci àddina maa leen di wéet le 29 ngeen ñëw ñu pëndal comme Waaw, d'habitude kay. et puis kat yi te lu ma gën a neex si Enzo Enzo bu taxawee ñëppay wax ok yow yaa ngi naan no laa bi ba pare gën na laa bi kay foo bu mu leer taxawee foo ñëppay mu wax leer donc foo mu moo leer tax buy def dara foo sénégalais yi ñëw c'est-à-dire sénégalais yi ak guinéens yi Benn loolu la. du benn genre par exemple nga ne sénégalais wala guinée loolu xam nga lan la mais Enzo loolu famille la loolu quoi mosul am fii maanaam Guinée organisé maanaam sénégalais ñëw kon nu ñu ñëwee woon avant mu si saay sama concert xaaral sax sinuwaay lu leer laa lay tegal yi saay man aw ma like par exemple di def di naan kii ethnie bii la kii ethnie bii la ñun xam nga lan la ñu woote jàmm moo tax ñu ne all white all white blanc quoi blanc all white le 29 juin ñëw leen ñu pëndal de compagnie all white all white all white et puis genre de passage les cousins depuis State Kotoma Saliou France Kisto mon papa yeah. ɓe fof ɓe noddita ka Gros événement bisous menen noddition le 29 juin yoɓe Si ar Allah ɓe soutena paykum maɓɓe kum ɓe soutena fof et puis ma mère to suivi o ɓenno ko min hiroto ɓenno na hiroɓe na hiroɓe nene an nene Enzo mi jeeji on noon joni onon kadi inne suko mamon yo jombu min mi jombaka noon fi min kadi famon si tawi mi weeli on daara yewte ley nene et puis ce passage mi alnama piyo gotum nanen ko wonde wolde ɗon fiyon ɗum mi watta musique jigo à mon papa qui me suit actuellement et une anecdote asi min hande sila sa yila woni trop discret parce que o musique momi woni wadde waɗi ha min mi yaltino ko amen ɓe yaltinanno a faami si yeyi mi golli ha mi puɗɗitike heɓutude on respect et considération non ndeysaan j'ai pas droit à l'erreur na dernier son momi sakkiti habbora o ngay fus ɗo koɓe arti ɓe iwri voyage ɓe ari ɓe enni ramadan minni ɓe nama ɓe enni on tigi sino yimay si tawi tun ko ma o yima yo suɓɓu ko yimata ko ɗon ko waɗi si suɓuɗa a joni noon mi faami secret mi faami secret like Enzo ko pay ko ganduɗa hoorema c'est à dire ko min tum ɓe yiyata mais piiji buyno ley pourtant nde ko inde teddunde mari ɗo koko yettommo ɗo de non bol wax suur bi non mi wolata ɗum ɗo mais lan andi koko ɓe yiyatama ɗo par ce que la plupart artiste ɓe ɓen har no mari inde teddunde a faami genre mais kala hande kadi a yirataɓe kamɓe ɗum ɗon mais toujours wenata hiɓe yeddi koɓe no ɓe wayi noon hiɓe mar respect hiɓe teddini kadi est ce que na ɗo kami woni ka émission ɗo wonmi Enzo ni ko ɗo kay eko mais dans le vrai sens de la vie min nani wayi ko an saɗa andi min la woni cool allez rendez-vous le 29 juin taw si Allah jaɓi to yejjitu concert Lalipope feewno ko yimɓe ɓe woni ɗo en tout cas neɓata mi hewti komi waynitoto ɗon hande jama so jila moƴƴa no appel jiɗi mi ƴettade trop mais mi yejjitali o Enzo lance message ma o il faut prendre les bisimana bisimani sont en ligne ɓe wolde ɗo il faut les awa guiɗo affiche numéro ƴetta ɗo 2 ou 3 personnes yeman please accitana ligne o en attendant lance message makko on ñiñande kadi ko nunge secret o marani jama o men Enzo album ma onno album min ka préparé alta album ɗon ɗo ni hara ko wolangol mo réalité o si yeeɓi par exemple un producteur na noon ko wiyete kon producteur ko woni Dakar ɗo kundi hara ko woni on ɗo producteur un producteur digne son nom so fuggilan 2 albums mi livranay mo direct 2 albums 12 titres donc anga gayniɗo ɗum ɗo fof no waali a koti ko ɗum mine wango plan de carrière ɗi soji wonde yaltude ɗo ɗiɗi wonɗa yiide no yaltude ɗo ko soji par exemple waɗade fi boostugol page ji ɗin comme no wirta ɗum ƴaw quoi mais ñande yeehi ha implanta ko doit implantede ko yama o yeey quoi kadi golla page ma ko Facebook bon la ngabbi
technicien be technicien be hombe wabe pilote de normal est ce que ada bi genre min na dami da bani kaddu no kat ko sek ko betun sek non na sek de et puis moi min par exemple asi sa ila wola fi affaire business min ko mi andu do hakke quoi hono adam men no kana business wa be hinata business page par exemple min sen gollay ko do da hebude ko ma en do da d'accord ko mi do hebude ko min kadi ko ma jonni ta bien sûr no woni quoi no laabi on ko don yuri transparence sa yi foko yo laabu waaw foko yo laabu de passage aray fo no noddita le 29 juin les busy girls les busy man wa jam ñaado adana songa mo préféré on laabi mi habbaran ay fuy gido non mi lo fala yo adana sanche on non mi ko non préféré amo on sanche on pourtant waxon nga filo bobu de non il faut no wela lan c'est ani lay di flow ci don mo bi ngeen ne no no vibes gido. Merci beaucoup l'enfer de la vérité. Merci beaucoup Guido yon do andi mo dab ande la modi de do balde ko Facebook. Merci kanko madame ko fo mi weltani kebe. Mi weltani ke on fop mon kala hido de l'enfer e ko ne wadde ko on abonné be ko page makko mi wadde on kadi gros bisous et puis moi di l'enfer kadi kalen si beng ma fila si beng ma piata lang. Allez Enzo. Aki fi song on normal. Non. Anani parole jidi Enzo sanse bis game on non sekkuno don ye ya ko mi dino don ene mi yettino on Enzo sanse business on ka on non sekkuno don ye ya ko mi dino don yes ene mi yettino on mi hewti mi lanci game o mi watti mo sance bet fete ka do bet Enzo baba fi bit Enzo no do mo lisit negro un ami yalti nani hay fus o shit kongudi mondi mi gelaki fus accumi accata nakasi warata legite mo yorata non jokki mo jokka on linya na fi yagal lopaka do ko wabili penale woppi ka doge ma e po crazy ilay fo crazy buraka promoteur di family arsiki amen ko kambe jogi am busy ko doaji nene mi yobi nani labi dans la labi Enzo donc era ngo yoni de pap bismillah wayni to jama non min ko min nata jama on be habito changement kadi c'est tout ça sans un game implanter un business yeso artiste be ben kadi watta golle professionnel no labi c'est tout ça parce que image artiste jong ko dum do wata mo yeedo quoi déjà ça golli andi min ko mi inni si artiste jo hande jara hayda da yeya piji ko hore ma quoi ça wadi professionnel hande golle ma de parce que lumne ko woni wo ko professionnel donc si do yalti dum na an arte jama ya tayma parce que ko kambe inni hande kadi ay be netam yimana la gratuite déjà be andi ko golluda ko goddu naaduda dum do yalti en fait moi je te mens pas Dakar do na dum be andi de ko be andi ko combien de jeunes talents woni Dakar do wonbe wadde clip jin labadi pour yobe caché ko problème parce que be holal dum hore mabbe be dara na ko hore mabbe mais jonnon dum non ko on changer ta ok dernier message ngo Enzo rapidement parce que gido c'est bon cassé ma on tum mi falando ko après rapidement yalte do e hi cassé on ko jelu cassé on bo cassé on ko concert hi e tama hen rapidement tum cassé ma on ko chiffre d'affaires wobbe chiffre d'affaires wobbe 1 an affaire wobbe hombe wobbe ko watta chiffre d'affaires mabbe 1 an min ko dum mi yoba 5000 de prestation premier auditeur assalamu alaikum allo o jarama waaw nala janto indenen mini angu indenen kono min indenden ko numéro on ga le telegram fala quoi numéro mbo on o tele do numéro tele Jamal TV Grango kanko onda no ida en direct Jamal TV nini ida yodda en direct ok ko no wodi kon fala félicité de l'ensemble de don ko don gara ko direct ba ena mo do mo nande ma déjà ko nande wona yewtude donc mu mo nande la ngé ko tuma grand ok pas problème demi ko da artiste do ko nende nanani o artiste do da o ko nende ko artiste jo wonda yoddude mum ko artiste Enzo ni ko kanko yimi do ino mako ne gorno Enzo busy ko ene acha ke no mi do ka violation de loi
o jiyo wonɗo ɗo e Payko Sare mi yiɓe ɗo action mo ɓe duwaka wadde action ɗume waɗi oɗo ko ɗum naadimo kongo e Payko Sare min no ndir ko defan tout le monde awa min jaɓi eten noon ça c'est normal o way c'est pas normal waaw joni noon ɗum noon yo arrête ɗum c'est pas bon awa c'est pas bon mais min darayɓe e kadi systéme no woni Dakar ɗo ni ɓe anndi no woodi ndaroɓe ɗum no ɗum noon sabotage waɗa quoi awa nani yey joni ɗa wawi taƴuɗo on parti ko welalima ɗon wawa on parti on metira holla jama welalima quoi yey ko noon yesay merci beaucoup et puis la yiɗuma nani non ok pas problème kono mi jeynal ɗo hey wowlu kadi côté artiste jonga yes henamo wawi comme makko no yeyi cour quoi mais hunde wotere kay ni ɗon e min situation seeɗa quoi ene joni guinen gon Dakar ɗo ko fo falonde artiste ay Payko Sare watti yimmude merci o délire ju makko andi ko folie musique musuma folie ni rek lay dem allez merci beaucoup tout le monde mi weltani ki on donc hande ko Payko Sare Enzo Busy mi makno invité donc ɗo andi hande la dariɗo depuis ɗiɗo hande mi koye hande mi heeɓiɗo 2 heures temps ka hande mi heeɓiɗo 2 heures temps Enzo allez waynita jama o habib bon ara il faut weltanama like on invite tout le monde le 29 juin au centre culturel Douta Seck. Les gars, stylé. Abdullah, merci beaucoup. Et puis, par exemple, yobe habo piji di andanda horema. J'ai jamais vu le 29 parce que ko lollipop adda et tout fulani. Science Jiding et Joma boy pullo. Joni ko Dakar, ko Guinée, Gambie, et Sénégal, Enzo Busy. Et puis ko show on a ko andanda horema side day yomb c'est du jamais vu les gars on est du tout facile hare fo yo motivo ara soutena parce que à force que be soutenir ɗum ɗo hokkata courage kadi les promoteurs comme wono Dream Company be organise piji go kadi quoi et puis ko jang voilà ko jam men nodditi all white fo yo ɓorno dane et puis même ɓe ara avec classe mais waɗana ɓe vibes ɓe welto quoi yamma merci Enzo amna benn gaan bu nekk marché aslem ku filli may def ñu koy wax Omar non du style bi style bi la gisoo kii oto dañu la no en tout cas mais la valide Sadio Wor engrais ne donc il valide style ma de passage monsieur Aziz depuis la résidence marocaine de l'ambassadeur de Maroc ande si mi wayarde ɗo sabu makko parce que il a fait beaucoup de choses. D'accord. Du coup, on le remercie de passage. Merci. On remercie de passage tous les musulmans. Non là. OK. Gina jama ko ade deng ari tan la pade ande fi Allah. Patron ari tan la pa deng kono dan ni lando 2 heures de temps. Oui. Dri compagnie. Allez, merci Dri. Folie musicale, est-ce que nabani moy folie jigo? Rendez-vous Dri compagnie ni première édition makko o inni wono fandi. Deuxième édition makko o inni ko do woni gere de. Donc are si Allah jabi mo adani artiste be kala ko yaado do déjà mo beno adana artiste mo préféré Dakar inni ko Enzo Gambi inni ko don Guinée inni ko dum do donc den no fottata don ñi ñande si Allah jabi ça sera pas de la rigole joba science ji mo be wattori yo wallahi mo be yaha wada darono dariri wo wallahi mo be no mari style wo rendez-vous le 29 juin c'est c'est pardon Guido ko padan émission o allez merci beaucoup adana clip Enzo adana clip Enzo mi ronki giso ori matak da ben gel bu mo may ori ko gel non si ko don mi sali mi ala jabu won ko nga okilan ko mi remercier c'est une fan c'est une bulle OK la Busy depuis Canada je te remercie. Allez, merci beaucoup. Allez, bisous, ciao, ciao. Ko mi yaata mi hotira. Mi non ki billahi. Yo, my nigga, balaa ngay def show, balaa ngay wàcc show, je veux, s'il vous plaît, une minute de silence.
fait qu'on y a un calme gongo. Une minute de silence. DJ Mood on the mix. Ojoki mojoka olinya nafiki yaga milopaga dogo wabili penale wopika doge ma hypocrisy ila ifoka hypocrisy mlaka promote di family aseke ame baka medogi abisi wala jinene mi yogi e banni be fewtimmi alla ko section fellimmi nigga